الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray en yetti subhanahu wa ta'ala, en juuli e Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, salmini on salminaango Islam, salminaango julɗo wonande siɓɓe muɗum julɓe, ɗum woni salminaango yimɓe aljanna ka nder aljanna, ja'alana Allahu min ahlil janna wa iyyakum. Allah subhanahu wa ta'ala hawtu en ka yurmeende makko e ka moƴƴere makko, o hanndina en e yurmeende makko nde. Haray si ɗum feƴƴii, ɗen jokkitaade dursande tafsir on ka tarjamatu ma'ani tafsir. Sen faayaali hiɗen ka hizbe 7, qul man yarzuqukum. Hankin ko ɗon fuɗɗinoɗen, hiɗen yaade yiitindinnen e Yaasin, wa ma anzalna, ko non wonɗen naɓirde. Sen faayaali en darino hankin ka aaya 46 on, woni fa kayfa kana nakir, ɗon darinoɗen. Hannde ɗen haani ɗettitude bi awnillahi tabaraka wa ta'ala ka aaya 46 on. Woni ka Allah subhanahu wa ta'ala woni nelirde, bi maana ne'irde mofte ɗen, ko ko wiyetee at-tajarrud wal insaf talaban lil haqq. Woni neɗɗo tuma o yiitata goonga majjirɗo mo wo, tuma o yiitata ko nafata mo kon wo, o wonay insanun mutajarrid, lan yakuna muta'assiban. Neɗɗo so woni jiwngoowo tun, ko jiwngani wo, ko jiwngani. Si tawi wanaa goonga, ɗum ɗon henjay mo e goonga. Ɗum ɗon neeɓi ko wowla. Si ko leñol jiwndanɗaa, henjete jokkugol goonga. Si ko gorol jiwndanɗaa, henjete e goonga. Si ko fedde diina jiwnganɗaa, henjete e goonga. Si ko enɗan jiwndanɗaa, henjete e goonga. Alaa ko jiwndantaa, yiitaa goonga, si wonaa goonga tun jiwndanɗaa. Kala ko wanaa goonga, jiwndantaake. Fiw tatajarrad. A ɓooroto kala ko wi'etee geɓal wonkii. Ɓooroɗaa kala ko wi'etee faale. Ɓooroɗaa kala ko wi'etee no welammi. Ɓooroɗaa kala ko wi'etee min on dey. Ɓooroɗaa kala ko wi'etee min dey. Ɗum ɗon fof ɓottinaa, wallinaa to. Si ɗum ɗon yehii, a immanto goonga tun hendoɗaa. Gootun e ɗii ɗoo kun jogiɗaa wo, ko kun wi'ata taa jaɓu goonga on. Taa jaɓu goonga on. Taa jaɓu goonga on. On yi'ataa jaɓoowo goonga illa mutajarridun. Mo ɓooraaki o jaɓataa goonga. Woni, hara o alaa fuy ko haɗata mo jaɓugol goonga on. Himo majjee goonga, kono hara mo ɗaɓɓude goonga. So o alaa ta'assub, goonga feeñanay mo tun o jaɓa. Kono si mo mari ta'assub, goonga feeñanay mo haa laaɓa, innee ɗoo, ɗum ɗoo dey ko ɗum ɗoo ni ɗoo, o inna, eey, ɗoo dey, ɗoo dey. Ɓay ko goonga on, ɗum ɗoo dey ko goonga. Kono, ɗum ɗoo. On kono ɗoo. Ɗum ɗon ko shay, ko huunde wi'eteende ta'assub. Joomi men ne'iri kuffaaru Qurayshin at-tajarrud. Nde ɓe watti wowlude e Nelaaɗo piiji ɗuuɗuɗi, Joomi men ko ɗum ɗoo findiniri haqqille maɓɓe ɗen. Oo aaya ɗoo, jaɓoo goonga o kadi jaɓay oo aaya. Nde ɓe watti jooɗaade ka ɓe tumbi ton, ɓe nayi, Muhammadu ko saahir, o ko mbileejo. Woɓɓe na, laa, wonaa o mbileejo, bal ko majnuun, o feetu, ko feetuɗo. Mo bee wowla ko faalaa. Joomi men tippini oo aaya e maɓɓe, wi'i, waɗee ko ko mi wi'i on ɗoo, ndaaron ko honto yaltoyton. Honno woni ɗum? Ndaaree aaya o. Jalla wa ala o wi'i, "Qul innama a'idukum bi wahida," bi maana la thaniya laha, bi wahida, amrun wahid, atlubuhu minkum lillah, la thaniya laha, an taqumu lillah, la li shay'in illa lillah, masna wa furada, summa ba'da al-ikhlas wa tajarrud tatafakkaru. Tatafakkaru. Idha tajarradtum wa tafakkartum, sata'rifuna anna ma bi sahibikum min jinna. Kono fa biduni tafakkur, وبدون التجرد تقول أشياء أنت تنكرها أنت بنفسك. A wowlay piiji ɗi fennuɗaa an tigiri, wi'aa ɗo mo fellituɗaa ko goonga o woni, wi'aa ko fenoowo moodi, ko kaddaab. Nder gaa non, nder gaa naa goonga, ko fenataa. Kono maa wowlen ɗum. Firawna waɗaano ɗum. Ko ɗum Firawna wi'no Annabi Muusa: "إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد." Ka, wo miɗo hulita Muusa bonnu diina mon kan. Wata Muusa bonnu ka dow leydi. Firawna wi'a goɗɗo wata bonnu. O wi'i kadi, mi wowlanay on ko laaɓi. Muusa ko ko addi ko fenaande, wanaa goonga. Joomi men wi'i ɗum ka ɗenngal woni wowlude hakkunde an e makko, himo anndi أنه حق. وجحدوا بها واستيقنتها. Ko honɗum ɓe yeddani? Ko ظلما وعلوا. Ɓe daroto ɓe sonka ɓe inna Muusa ko fenoowo, Muusa ko kaddaab, ko mbileejo, mi sikki on faami. So on fijiri o perdinay diina mon, o yeebay on, on nanii ka. Na men faami si o tama inna. Kono e teni hannde kadi, wallahi, wonaa goonga de, jamaa on ko Muusa ko goonga de. Ɗum ɗo ko tabi'iyya bani insan. Neɗɗo yedday ɗo neɗɗo. Billahi, si ko goonga o yeddi, haray mo jaɓi mo nder gaa. Nder gaa yeddataa goonga, nder gaa. Nder neɗɗo muulidaaka e yeddugol goonga. Ɗen anndi fii honɗum? Neɗɗo on ko tagaaɗo fii jaɓugol goonga. Ko ɗum o tagiraa. Idan nder gaa on o yiɗataa o aña so o jaɓa goonga. Nder gaa on o jaɓay goonga, o yiɗi wo, o añi wo. Jooni non yaasi gaa o wowla goɗɗum goo. Abu Jahal, Joomi men ko e makko tippini: "فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله." Ko e makko. Hari o wi'ay Muhammad ko fenoowo, Muhammad ko waɗɗo nii. Ñande goo kanko e tato ɓe fotti ka damal Nelaaɗo jemma. Nelaaɗo no juulude julde jemma e ɓe molti ari heɗitagol ka ley lewru. Ɓe memindiri ɗon haa goɗɗo e maɓɓe buɓɓi oya tun. Abu Sufyaana wonno goɗɗo on قبل إسلامه e Abu Jahal. Ɓe ari ɓe buɓɓondiri ɗon tun, ay, ko an hombo? Wo an kadi ko an hombo? Ɓe wowli. Wo ko ɗum addu maa ɗo? Oya wo ko ko addu maa ko? Wo wallahi ko janngata kon no weli. Sa wowlani non ɗum yimɓe ɓe, ko wowlaten kon ɓe fennay. Ta gooto wowlu nan ɓe inni awa. Ɓe si sonki ñalorma, ko honto ɓe woni sonkirde? Nder ga. Goonga, nder neɗɗo jaɓataa yeddude goonga. Jaɓataa hay etiɗaa wi'ugol, "Ko goonga, mi yedday o goonga ko ɗo." Sa weddoyke an tun, a wi'ay ɓe tooñay o woni. Ko goonga o jogii. Kono si mi wowlii ɗum ɗo no gasa, kono non, billahi ko goonga ɗum. Ko ɗum neɗɗo tagiraa, aslan. O yii aaya o, e yii mo, mo hettay goonga si jilɓii, تتجرد من كل تعصب. Wata jiwndan karamokoojo. Karamokoojo naa goonga. Kanko naa o goonga, ko goonga o wowlata, o wowlay goonga, kono naa o goonga. Haa jiwndanaa mo. Wata jiwndan dental, wata jiwndan bi maanaa jamaa, wata jiwndan gorol, ta jiwndan leñol. Jiwnanii Allaahu on tun, ɗaɓɓitaa goonga, ndaaraa si goonga majjirte. Majjataa. Ko goonga tun wonɗaa ɗaɓɓitude, goonga no weli yiitude. Kono sa wi'ay ɗo dey ɗo, ɗo ko goonga ni. Kono a anndi enen gaa, ko ɗum haɗata jaɓaa. Kono a jaɓii ko honɗum? Ko goonga. Joom men non nde tippini o aaya o jannga, wonanooɓe naadeede subuha e mum ɓen faami. Hannde kadi Muhammadu tippike makko ko hulɓini. Wo haa jooni wo ko أن نقوم مثنى وفرادى لا جماعة. Ɓay ka yimɓe ɗuuɗi wo gawga wiino harayno ton ka ɗuuɗa wo haray ɓe alaa hakkil no tumbiti. Daroree gooto, an tun jooɗii. Waɗaani. Taskoɗaa, miijitoɗaa, ko ko woni sonkude yaasi. An tun, ta gooto tawee ma. Ko ko woni sonkude hakkunde ɓee yimɓe. Ko ko woni saakude ɓee yimɓe. Ko ko woni yennindirde yimɓe. Ko ko woni sabu ngoo piiro. Ɗum ko honto ɗum iwri? An tun e wonkii maa kin, e joomi maa. A yi'itay jooni sabu on. A yi'ay jooni tooñuɗo, yi'aa tooñaaɗo. Kono sa wi'ay, "Ɗon ko fenoowo." E noddoya, naatoya ka privé, wi'a, "Akhi, ɗon non ko mi wallirno ma ko ɓay ko enen en goy, kono ɗa anndi ɗon a tooñuno ɗon." Alaa. No waɗa. On yiyata goɗɗo no bamba goɗɗo fii hiɓe hawti jam'iyya, maa hiɓe hawti firqa, maa hiɓe hawti leñol, maa hiɓe hawti enɗan, hara si ɓe weddoyke o wi'ay ɗa mi walli tun. Kono aɗa alaa goonga. O yiitay goonga, yer mo jokkiri ni. O yiitata. Goonga feeñaniima, akhi, jaɓu goonga. Joomi men wi'i, qul, wi'u, innama, faame, a'idukum, ko mi faalaa on waajorde hannde, ko waaju goo kadi kesu. Bi waahidatin, ko gootel mi ɗaɓɓiri on, naa ɗiɗi. Etee waɗon gootum. Honɗum woni kun? An taqumu, ko nde immotoɗon daroɗon. Daranoɗon lillah, sabu Allahu on tun, ka ɗaɓɓugol ko ko mi addi ko goonga kaa ko fenaande, hara on ndaaraali leñol, on ndaaraali gorol, on ndaaraali fii ko en siɓɓe, on ndaaraali fii ko enen jibindinna, on ndaaraali fii ko enen ne'ida, on ndaaraali fii ko onon woni mawɓe an, on ndaaraali huunde, ndaaron tun lillah. Taw si ko goonga o woni wowlude, on yiitay ɗon. Kono so ndaari ɗii ɗoo fof, ɗii fof wiyay, "Aa, o ko menen jamoyno hay yumma makko taw, ara ɗo o inna o wowlanay men diina." Ɗum no waawi wonde, parce que ɗon waawi jamoyde ɗo yumma goɗɗo, ara hokkora on mbuuɗi jaɓon, o darnana on galle, o liɓa suudu ɗon ɗum, o darna suudu paani hoɗon ɗo, wiyon o barki, weltoɗon. Ko mbo jomboyno yumma on ɗon kadi. Ono. Jooni non on jomboyta yumma neɗɗo ardon o arda e gandal. Goɗɗo ardi e mbuuɗi, ko onon kadi jomboyno yumma on ɗon. Eh? Ka so on jomboyi yumma makko hollaali ɗon attii mo few aduna, ɗon attii mo few. Kono o arii ɗo, on woni sabu haa o ari, o acci on ɗo, yehi o addoyi womere mbuuɗi, dongal, ukkere. Eh? O waɗani on forage e nder hoɗo ngo fop. Gooto yeddaali ɗum. Wii o ko menen jomboyno yumma o, mi yarataa ɗan ndiyam. Hay gooto wonta. Ko barki emba mo. Emba mo woni, ey, ko menen ɗo jomboyno yumma o, emba barki woni e ɗe golle on no. Ɗum ɓe wiya. Ɗon ɓe yeggitataa hoore maɓɓe e golle ɗen. Ndaare o waɗani en saare nden fof solaire, foppu jalbi. Yo Allah on jalbinan kun paykun. O yii ɓe wii ko paykun. Kono ɓe jaɓi. Ka, ndaare o liɓani kaaw en ley to suudu ɗo, no o waɗi ɗon e chambre tati e salon. Fop. Ey, kono barki, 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 barki no hulɓini. Gasi. Ɓay tun ko piihoy aduna koy o sottini. Hay gooto yeddataa, hay gooto salataa. So ari o wii koye waaje, ko jokkunoɗen kon jaka wanaani. Ko nii selliri hino binndi ɗin. Ɓe nayi, hey, wattu hakkil, hey, hey. Feeta, usnal ngal. Menen baaba ma, menen toɓɓani mo. Salaaka tun naati, toɓɓaneeɓe. Oɗa kadi baaben mum ko onon toɓɓannooɓe no gasi. Ko nafi sen. On jaɓii ko addiɗaa kon. On jaɓataa ɗo. Ko ɗum hatta ɓe jaɓa ɗon. Ko geɓal wonkii kin tun woni ton. Ɗa non geɓal wonkii alaa no wi'aa mo joom men liiƴani wo so hokkoriima jaɓu. Ka mbuuɗi ka. E gasi. Idan ko an taqumu lillahi lillah. Awwalan lillah masna. Wonon ɗiɗo, taw ɗuɗɗin yimɓe ɓen. Ɗiɗo tun yo jooɗo yewta. Akhi, ko ko fewndi e nde saare no sonkude dey. Min mi miijitike ɗum. Ko mi yiɗaay ɗum. Hara ko lillah. Lillah. Ah, hara ko lillahi on. Hara ko lillahi on ka. Ko goonga on. Si tawi non ko fii en fotte yimɓe ɓen. Hara ene waawi wonde goɗɗum ɗon. Waawi wonde. Kono lillahi on, hay gooto salataako, yeddata. Masna wa furada, gooto gooto, ɗiɗo ɗiɗo. Summa son gayni on say tata, fakkaru. Ene mo miijitataako no gayna goɗɗum. Neɗɗo wanaa ya nanu haala tun ciilotaa, ciiloɗaa ka yaha, saakaa ka laala. Tatafakkar fima tasma. A nanii wowlaama, miijitii ko ko wowlaa, ko honto ɗum iwri, ko honno ɗum woniri, ko honno, honno, honno. Ko on say heɓataa ko ñaawaa, si naa no ŋawataa ñaawde haala. E si on miijitike taqdirul aaya on, sa ta'rifun anna ma bi sahibikum min jinna. So on waɗii lillah, on waɗii tafakkur, on yaltoyay laaɓana on, wondema nelaaɗo mooɗon on, nelaaɗo haa e mooɗon on, alaa e makko min jinnatin nawnaare jinna nanngaa mo, hey, o feeta. Fus alaa mo. Ɗum ɓuri on sellude, ɓuri on hakkil, ɓuri on faamu. Taw ndambu on e feetere. In huwa ko o addi kon, wonaali illa Nelaaɗo on wonaali illa si wanaa nadhirun, ko ɓe waajotooɓe tun, rentinooɓe tun, lakum, wonande on, bayna yaday, yeeso, adabin, lette, shadidin, sattuɗe. Fii wata on yanoy e lette ɗe on townataa, ko ɗun addi Nelaaɗo. Ɗon anndi Abu Lahab. O aaya woni sabu haa tabbat yada Abi Lahabin tippi e makko ɗun ɗoo. Nde ɗun ɗoo woni, Nelaaɗo on faami jooni, ɓe heɓi hakkil, ɓe faami, ɓe tumbindiri Makka fof, ɓe piitiri. O yi'i aaya on arii goy, laaɓii goy. In huwa illa nadhirun lakum bayna yaday adabin shadid. Ɗoo faamaama, ɓe faami, ɓay ko ɓe wi'a ko qumu lillahi mathna wa furada, summa tatafakkaru. Nelaaɗo on faami, annahum tafakkaru, wa annahum adraku, wa annahum fahimu. Tawi ɗoo jooni ɓe tanƴini, si ɓe yewtidaama ɓe faamay. On ɗaano ɗon nan, Ceerno? Eey, on ɗaano ɗon de. Ɓe tumbindiri Makka fof. Ɓe wi'i, "Noddanee lan tagoore nden Makka, yo men fottu Safa." Ɓen anndi Safa, mo hajjoy no anndi Safa. Ko fello tinti on, njano yaajungo kadi, saakiingo. Fof nooti, ɓe inni, gooto fof wowlane. Inne Muhammad wo en fottu Safa. Wowlanaaɗo inna Muhammad, woni ko fiyon. Ɗon ko sa yehi humpitoɗaa. Jooni non no anndaa ɓe woowaa noddude. Jooni gooto fof nootori ɗoftagol, nootori humpeede, nootagol annda kuri jang. Fof nooti, hay boobo ɓe ndetta naɓora. Fof weeda Safa haa fello ngo geeɗi. Nelaaɗo on immii darii. Abu Lahab no darii, Abu Jahal no darii, Nadr ibnul Haris no darii, Aas ibnu Wa'il no darii. Ɓe jaɓataa tun no darii. Salotooɓe hoɗo ngon fof no darii. Ɓe yetti Joomi maɓɓe, ɓe juuli e Nelaaɗo. Ɓe wi'i, "Yaa qawm, kono yo yimɓe am." Jamaa wi'i, "Naam." Ɓe maaki, "Ana nadhirul uryan lakum. Ana nadhir al uryan lakum." Aarabu ɓen, si ɓe hewtanii ɗoo neɗɗo, hara ɓe feƴƴantaa mo ɗoo laaɓugol reedu. Ɗon anndi ko woni nadhirul uryan. Ko hare wona hakkunde yimɓe ɗiɗo, bi maanaa leƴƴi ɗiɗi ukkondira hawre. Jooni non ɓe halda yo ɓe waɗindir sulhu tawo, maa ɗum ɓe ndaara si tawii hawre nden dartoto. Woɓɓe maɓɓe faama, si en imminii yahooɓe yewtide, faamondirte. Ɓee gaa ɗetta gooto. Fii en faamu nadhirul uryan o. Alaa Aarabu ɓen mo hooli laaɓal mum reedu wa o. Ɓe immina mo o yaha. O tawoya ɓeya tawa ɓen ɓe eɓɓaa sulhu, kamɓe ko warindiro tun ɓe eɓɓi. O ara tippoo hiwroo laawol. O yiida e hooreejo maɓɓe on. O inna ko ɓeya dey neli lan wo yo men ar ndaaren si tawii en waaway waɗde sulhu, ndaaren no ɗum ɗoo accira. Tawa si ɓe nanngii mo, ɓe jogike mo, ɓe luutondira yeeso makko, ko honno e warande ɓe warata mo hara imminay ɓerɗe ɓee too ɗen piiro ngon laatoo. Hara ko e makko ɓe ɗaɓɓata piiro ngon yo laato. Hara ko no muusirta woo ɓe waɗirta mo. On faami nadhirul uryan? Woɓɓe maɓɓe wi'a taƴee ɗenngal ngal, accon mo yaha. Hara alaa ko yottinira, ɓay ko ngal o wowliri ɗoo. Woɓɓe na taƴee junngo ngon o yaha, jonnon mo ngo naɓora. Woɓɓe inna tigiri fii ɗoo yo yotto e maɓɓe ko metti kon, ɓe ronka fottude. Jooni non ko e o wona miijeede, calculé, no wowleede, mo nande kum bee mo bee ko woni wowlude kon. Ɓe na ɓorto conci ɗum, ɓorto! Anndi ko taƴugol junngo, taƴugol noppi, taƴugol ɗenngal, wona wowleede o nani ɗum. Ɓe na ɓorto, ko honɗum o watta? Wowlee ɗo. Na? Ɓorto. O terme, ka o ɓortoto. Haa laaɓa pos. O wallina ɗaa o daro, o yeggitay hay o alaa conci, ɗum aslan. Wiigol ɗon a ndaari, o alaa haa jooni. Ɓorto taa o laaɓa, o daro ɗaa o heɗo kadi. Ɓen na yahu wi'a wi nelɗo ma on. Si ɗum fillitike, naa ko sikki kon. Mi nelii ma, ko heddii kon yotti ɗum. Acca! Nanngu ngal. O innay conci an ɗin. Ha? Accu. O yahay haa o hewtiroya ni ka yimɓe makko ɓen, hara o anndaa o ɓornaaki conci, hara o yejjitiino o ɓornaaki. Parce que o sortii ɗon. So arii ɓe yewtuɓe ne, e subhanallah. Ko ɗum waɗi? O inna moodi, haali yakfiikum. No mi wayi ni, yoni taw lanndolan ko on ɗum, ɓay mi feetaa moodi. Ay, kono lanndan, a renta. No mi wayi ni, yonaali ka mi iwri to mbuttaa. On faami ka? Oo ɗoo non, ene, oo no anndi ko woni to kon ka o anndaa. Si oo ɗoo wowlanii tawaaɗo ɗoo goɗɗum no to woniri, ene, si goɗɗo e ɓee ɗoo yeddii ɗum, haray on o feetaa. Oo ɗoo, ko ɗoo wiyetee annadhirul uryaan, ɓooroyaaɗo haa laaɓi ari, yi'i tanaaji ɗin, masiibooji ɗin fof, no faalaa on yeetaade ko woni ton kon, atto yanude e mooɗon. Ko min woni on, mi yehii mi yi'i aljanna, billaahi. Mi yi'ii yiite e yimɓe mum, mi yi'ii, hey, no laaɓani mi. Accee mi yeeto on ko woni ton, atto on naatoyde yiite. Ana nadhirul uryaan, mi hollaama fow. Inni nadhirun lakum bayna yaday adhabin shadid. Ɓe waajoyi ngoo ɗoo waaju, ɓe gayni, hino ɗoo aaya on. Jamaa on, haa, Allahu akbar. Hey, haa kanko o yehi ka aljanna, o yi'i ɓe, ɓe anndaa ɓen. Haa, no ɗum ɗum ɓe. Haa o yehi, o yi'i yiite, lette yimɓe yiite. Abu Lahabu faalaa naadude suba yimɓe ɓen. O inni, "Yaa Muhammad," ko bappa maɓɓe. Abu Lahab ko bappa Nelaaɗo. O anndi ko ɓen heewata faddaade neɗɗo. Mo tawata suusataa wowlude si wowlii. Wi'i o, "Ferme hunnduko maa ko wi'i." Ka nanaa. Ɓen, bappa en, kaawu en, baaben mawɗo en, baaben soro en, ko ɓen wowliranta ma ni tawa fus a waawaa sina waɗugol ɗum. Ka Abu Lahab, "Yaa Muhammad," Nelaaɗo on ɓanti ndaare. Wo gila bimbi, gila bimbi. Ko ɗum ɗoo mooɓirɗaa men, darnuɗaa men ɗoo gila bimbi, yo men ar men nooto ma, men arii gila bimbi, meɗen habbi. A alaa ko wowlanaa men illa si a wi'aa men, "Inni nadhirun lakum bayna yaday adhabin shadid." Ko ɗum ɗoo tun darnirɗaa men ɗoo gila bimbi. Nelaaɗo on ɓe maaki, "Yaa ammu, na'am." Ɓe ma o Abu Lahab o, "Tabban laka sa'iral yawm." O yenni ɓe. O huɗi ɓe. Ɓe deƴƴi ɗum. Aywa, ɗon wattama o. Ɓe deƴƴi ɗum. Jooni mi wi'i ɗum ɗoo mi yottanto mo Muhammad. Ko an o innata tabban. Wi'i mo, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Ma aghna anhu maluhu." Ko ngol konngol makko woni sabu o aaya tippi e makko. O inni, "Si Joomi maa wi'i lan min tabban lii, tabban laa, tabban o ha, wo min miɗo mari ɓiɓɓe 10 worɓe. Si Joomi maa nanngoy lan fii naadugol yiite, mi jonnay mo koy ɗon mi hetto, min mi alaa tan makko sah." Anndaa ɗo na gendarmerie no, na police no. Si Joomi men wi'i, "Khuduhu fa ghulluhu, thumma al jahima salluhu." A wi'i ɗon ɓiɓɓe an ɓen. Hay, a heɓataa tan ka wowlaa ɗum. Nelaaɗo ɓe maaki, si Joomi men wi'i malaykaaɓe ɓen, "Khuduhu, nannge oo ɗoo." Wo yabtadiru ilayhi 70,000 malakin li tanfidhi amrillahi fii. Annda mari ɗon ka wowlaa. Si Joomi men wi'i nannge mo, ɓe inni oo ɗoo, hii. Wo 60,000 malayka adondiray nanngugol ma. Haɓɓe haa waawa egaatiro, mulle. Hara sa accitaama tallo, yaara ka wi'ira. Annda mari ɗon ka wowlaa fii ɓiɓɓe. O wi'i mi hettoyto, Joomi men wi'i en laakara. E Nelaaɗo ɓe maaki en laakara. Jooni en yi'i aaya on. A jooni ko honɗum jaɓinta goonga jooni? Fii yo ngoo sonko yaasi accu. Ko ko woni sonkinde yaasi fof, jooɗiiɗo ɓanni hakkil mum kin woo tawa yeey beleeɗe no jiiɗi. Si naa ɗum, si wonaa ɗum, kala jooɗiiɗo taskii seeɗa, o wi'i, "Enee, ko honɗum yenni karamokoojo, yenni waajotooɗo, yenni jannoowo, acci fiimoowo doroogu, acci fiimoowo sigaret, acci yaroowo beere, acci murtinoowo rewɓe, acci fusoowo cuuɗi, acci, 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 acci." Ko ɗum oɗa bonni ko ɓe oɗo bonna? Jawaabu heɓataako jooni. Ƴettete jooni. Ɗum akhi, ko beleeɗe konnaagu e waasere ni. Fowte ɗum. Gasa e jooni. Sinaa ɗum, alaa ko yenni moƴƴo, deƴƴi fii bonɗo. Wi'ugol kadi ko wallugol moƴƴere. Hakkil no jaɓi ɗum? Hakkil jaɓaa ɗum. Ko ɗum si tawii kamɓe tigiri ɓe wi'i, "Eey, ko wonɗen yennude Muhammadu, konnoɗen mo, gufen mo ɗo, waɗen ɗo ko fow, eey." Ɗen renti bandi on no heewi Makka. Gine muppotooɓe ñaama no ɗo, murjinooɓe rewɓe no ɗo, fow ɗen anndi ɗo. Min alaa wolande ɓen, ɓe yenna ɗo Muhammadu yeeji. Min ɗo, min ɗo, mi sottike ɗum nani. Ko ni buy yalta. Idan ko ɗum si Joomi men o wi, yeeto ɓe, "In huwa illa nadhirun lakum bayna yaday adhabin shadid." Jalla wa ala wi, "Qul wi ma sa'altukum." Ɗo non da'awa on nootano, ndaare aya on no ari. Jama on non watti nootaade, watti yiitude laawol. Ara wiya, "Muhammad, menen ɗo men faamuno nden ñanden ɗa." Jooni mo faalaama tawtude ɗum ko honno? E ko on ti ko jelu eɓɓita ka fii naatugol ɗum, mi ndaara si lan jogii waaliiɗi waɗi. Parce que ɓe faami naato wadda e mbuuɗi. Kadi arde ɓe na min ɗo welii lan, mi faalaama naatude, kono non mi anndaa ko jelu naatirte, mi anndaa si miɗo walli mi taw waɗi. Ko jelu on ti ɗaɓɓata fii yo naatu e ɗum. Jooni men min joddi alaa. Aljanna. Naatay tun naatoy aljanna. Ɗum ko jelu non mi addata, ɓayri aduna ɗon ka wallitete ɗa waɗa ɓay gokku. Ga, wallooma ɗo fii sonnaajo, on wowlay ko jelu marɗa. Wallooma ɗo fii suudu, a wowlay ko jelu marɗa. Wallooma ɗo fii yaagol Europe, a wowlay ko jelu marɗa. Aduna ɗo wallitotooɗo mo haray no mahi e gokku. Ɓe faami ka diina kadi mo naatay haray wallitaama no lanndii gokku. Jooni ko jelu wonti ɗaɓɓata fii yo naato e ka diina. Jooni men o wi, "Qul wi'u, ma sa'altukum, mi lanndataako on, mi lanndaaki on, min ajirin, hay njoddi alaa." Naatee tun. Ɓe na e pus alaa. Maanaam njoddi alaa. Jooni ko on non tun. Ko naatu. Ko honɗum mi naatirta? Wi, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." O wowla. O inna e honɗum kadi? Jelu kadi mi addoy. Alaa jelu. Pus. Ɓe yalta ɓe hota ɓen. Ɗum no weli naatude nani. Anndi mbuuɗi alaa ton ɗum. Ɗum ko goonga de. Mo lanndaaki ma mbuuɗi o ɗaynaali ma. Ko ɗaynay ma, ko wiiɗo ma addu gokku mi walle. Ko on tun ɗaynay ma. Wiiɗo ma mi lanndaaki ma e mbuuɗu. No laaɓan ma, o janfataako ma. Ka, gesi. O wi, "Qul ma sa'altukum, mi lanndaaki on. Min ajirin, hay njoddi. Fa huwa, hey, so on jaɓi njoddi ndi, lakum, ko onon jeyni, ko onon Joomi men yoɓoyta. Mi lanndataako on njoddi, so on jaɓi, ko onon Joomi men yoɓoyta aljanna, ko onon jeyi njoddi, naa min lanndotoo on njoddi." Enen, ɗo welaali jaɓugol. Weli fii. "In ajriya, min njoddi golle an ɗen hakkunde an e mon ka noddugol on, wonaali illa ala Allah, ko kanko tun fawtii njoddi an ndin. Naa onon yoɓatan. Wa huwa, Joomi men, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, shahidun, ko seediiɗo." Ɓe ɓeydi hoolaade kadi, a ɗum ko goonga nani. Ɓay tun njoddi alaa, mbuuɗi alaa. Ɗo dey ko goonga ni, ɓee ɗoo ko goonga yiɗani en. On yaali faalaaɗo lorrude en ɓe ɓen woo, o nafiray ɓe ka o lanndataako ɓe goɗɗum. Si duɗal darnaama ɗo, ɓiɓɓe julɓe ɓen are janngo gooto yoɓataa. Si wonii majjere, ɗuuɗuɓe naatoy. Ka, laptaan darnaama ɗo, faalaaɗo o ar consulto ñawndo, mbuuɗo alaa, ko faalɗaa o kadi. Si tawi tun poson no nder ton, naatooɓe ɓen ɗuuɗay. Jamaa on no yiɗi ka kun mun yaataa. Ka ɓe lanndataake hay pus. Haaju maɓɓe sotta, ɗo no wela ɓe. Udditanɗo ɓe ngal damal o, waɗay ɓe ko faalaa o, waɗinay ɓe kadi ko faalaa o. Ka, ko ɗum si o wi, "Qul wi'u inna rabbi, Joomi an, yaqdhifu, himo bugaade, bil haqqi, goonga on, allamul ghuyub, ko kanko woni annduɗo wirniiɗi ɗin. Qul wi'u, jaa al haqqu." Ah, ɗo laaɓi. Ko ɗa on yii ka safa mooɓa saaka ɗa, ko ɗon goonga hetti. Abu Lahab yennuno Nelaaɗo ɗon, kono marsuno. On anndi goonga fayda ko tuma tukka wo, jamaa on yeƴƴitoo lanndoo. Ɓayri yaltaama ɗon, woɓɓe wiino, "E kono Abu Lahab bonike hannde Muhammad. En mbaw yenni o yero, min ɗum mettanno sa." Si sirko o wi'i ko julɗo on yenna, ko metti lan, haray no marsu. Ka, ɗum mettanno sa. Ko ɓay tun ko mawɗo, sinaa ɗum min mi regilayno. Aha, ko mbo yenni, julɗo. Aha. Alaa marsude. Ɓerɗe ɗe fuɗɗike yiɗude. O wi, "Qul wi'u, jaa al haqqu, goonga on arii jooni yottike e yimɓe ɓen. Wa ma yubdi'ul baatilu, nde meere maɓɓe nde fuɗɗitataako hannde kadi, wa ma yu'iidu, nde artitataa ɗo, nde yehii few. Qul jaa al haqqu wa zahaqal, ko waɗi innal baatila kaana zahuuqa." Ndaare ɗo needi Nelaaɗo ndin hakkunde maɓɓe e kuffaaru Quraysh. Woɓɓe maɓɓe ara watti arde non ta ɓiɓɓe ɓen no naatude. Ɓeynguureeji ɗin no jokkude. Mawɓe goo baggitoo ara inna min mi yennay mo hannde haa mi tutta mo. Kono Nelaaɗo kan alaa sona koye ɓe yewtu goonga tun ɗaɓɓa. Tentii Makka. Woɓɓe ara no inna Muhammadu ko a majjuɗo, ko a majjinooɗo, ko a bonɗo, ko a ɓoyliiɗo. Joomi men wi yeeto ɓe, qul, wi'u, in dalaltu, si tawii min ko mi majjuɗo, hara ko goonga ko wowluɗon kon. Fa innama, faamee, adillu, lorra, majjere an nden, ko artata, ala nafsi, ko e dow hoore an, ɗum lorrata on onon taw maa fof. Ndaaree jawaabu laɓaa. Ɓe waawno wiide an kadi ko a dallun mudil, an tigiri, an saa ko a kaafir, an saa ko a mushrik. Wowla, kono ndaaree ɓe inni. Si tawii ko mi majjuɗo, lorra majjere an nden lorrata on, ko e an artata, fowtee fii muuɗum. Ene, piiro waɗay ɗo? Waɗata. Noddoowo non ko ɗo jogoto. Si noddoowo wi'i yottoto ko yennetee tun, o darnay woni golle. Ay so fokkitaali asla. Wi'ugol min so yenni la mi accantaa mo. Ko feetu. A yaal Nelaaɗo no yennaa gaa. Kaanaa ɓe jokkata. Eey, si mo jokkuɗaa on yennaama, wi'i, ella alaa. A wi'i mi yennuɗo la woni fusay hunduko ko, parce que o feeta. Yaata, yaata, yaata. Naa fusoo kundule. An ko a udditoo ɓernde. So a yennaama a deƴƴi, a yennaama a muññi, a yennaama a deƴƴi, a yennaama a muññike, ɓerɗe lanndoto jooni. Fii honɗum ɓe yennanta o taw? Fii honɗum ɓen waasiŋeeji? O no muññi, alaa yottaaki. Ɓe alaa teddungal, ɓe ko bewɓe nii, ɓe ko maa wallitoɗen oogoy. Aywa, jooni wallooɓe. Kono so ɓe yenni, a yenni, ɓe inna jooni ɓe fof ko feetu. A yaha kankan mo yennude, yennude. Taa jaɓ. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi. Ko ɗum ɗo wowlanta wi'ooɗa majji. Ta hulanan majjere an nden. Si lorroyay ko min, maapanii hoore ma. An wata wonu majjuɗo yaddi, e to hara majjaali an. Nani? Awa. Gasi. Ko ɗum anndi, a toranto majjuɗo peewal, o torano ma peewal. Mo yiɗaa ɗo fellituɗaa no majji o, so yewti haa on gayni tun o waɗante du'a. O inna koy kadi yo Allah o fewnu ko majji o. Mo bee no fiɓi ɗimmo mum ko majjuɗo. Jooni ko honno peewal hettirte? Muskila. O wi, "Wa in ihtadaytu, si mi feewi, yeeto ɓe si mi feewi e ko mi woni kon, haray naa doole an wanaa feere an fewnimmi, fa bima yuhi ilayya rabbi." Ko ko Joomi men woni wahayinde an kon, woni sabu haa mi feewi. Innahu, Joomi men, sami'un, ko nanoowo, qaribun, ɓattiiɗo jaabinoowo. Jalla wa ala ko nanoo ko wonaa wooleede kon, ɓattiiɗo kadi jaabinoowo ko wonaa toreede kon. Walaw tara, sinno a yi'ino an Nelaaɗo, id fazi'u, tuma nde ɓe ɗenƴinoo, fala fawta, tawi non daɗal alaa, ɓe nanngaa ka faaɗi, wa ukhidhu, ɓe nanngaa min makanin, immorde e nokku, qaribin, ɓattiiɗo, imma ka nder qaburu, imma lette tippike. Ndaaree si lette tippike e leydi ko ndi développé woo, ko ndi mari sécurité woo. Ndaaree yimɓe ɓen si waataa wa kanuuji saakaaɗi dogugol saakagol. Ko mboye ton no habboo lette? Hein? Si ndiyan ɗan murtii ɗoo naatani yimɓe ɓen ko ɓe mari sécurité o, ɓe huccita. Ko ɗan hewtoto. Hara ɓe watti kadi e sowru, ɓe siika, ɓe haaca haa ɗan nannga ɓe ka. Ko mbo daroto e naa, ɓe hulataa ɗum, eɗe mari sécurité. Sécurité ko fii neɗɗo, naa fii Joomi men. Sikki neeɓaal, neeɓaal ɗoo ko neli yiite moɗi woɓɓe ka. Metti ɓe haa laaɓi pos. Ka. O iwtiri kadi ka ɓura wi'eede ton no mari doole, no mari fow. O regili haa fow jamaa fow. Ee, a ka iwraaɗo, Allahu akbar. Heeferaaɓe, dundarankeeɓe, moolanaaɓe maɓɓe wi'i, no wo o frappe ɗoo ka marɗo doole on tun o iwrata. Tappi dey ɗoo ko jamaa on yo wattu hakkil. Oo ɗoo sécurité leydi ndin wonaa fii sifa ɗum. Ay no iwrude ɗum. An yaa yi'u yiite e henndu no seppa jokka gudura. An alaa hakkil. Eey, yiite e henndu ka huɗo jokka, ka huɗo yooru ko kon kadi. Kono si yiite e henndu nanngi gudura on walla laaɓungal koy no seppa. Miijoto anndaa yiite rewataa ɗo. Ko waawaa rewde ɗo. E anndu nge, nge immina. Ɓe wi'i paykun soso kun si yennii mawɗo feƴƴoowo, yo anndu kun nela, kun suusaa ɗum. Ta kun yenne tun yeƴƴitoɗaa tappaa kun, haray piyooɓe ma ɓen no darii takko ɗo. Nde ɓe ara ɓe lanndoo ko honɗum tappanɗaa mo, ɓe tapporde mo, nde ɗa lanndoo ɓe uttaade mo. Haala si daroyke ɓen no fii kun paykun. Ka, paykun yennii mawɗo, anndu kun nela. Si yiite tippinaama, jokkii gudura, autoroute. No jinda hakkunde galleeji ka huɗo alaa few. Waano miijitaade. Kono mo alaa hakkil wi'ay ko nature, ko tabi'a, akhi, no waawi wonde. O ɓay rewi e mo, no waawi. Idan, o wi, "Walaw tara, sinno a yi'ino ɓe, id fazi'u, nde ɓe ɗenƴi, nde lette ɗen ari, ɓe ɗenƴoto. Fala fawta, daɗal alanaa ɓe, wa ukhidu, ɓe nange, min makanin qarib. Wa qalu, a nanay ɓe inna, si lette ɗen ari, amanna bihi, jooni men gondini ko men salinoo kon." Laawi. O yii tun ɓay Fir'awna etike haa wi'i, "Amantu." Artuɗo ɓaawo ɗo o lappay daande si maayi. Heddi nafay mo ka nafataa mo. Ka Fir'awna wi'a no jaɓi. O wi'i no mi jaɓi, kono tawi laawike. Qalu wa qalu, ɓe wi'i, "Amanna bihi, men gondini ko men salinoo kon." Joomi men wi'i, "Wa anna lahum, ko honno woodirani ɓe attanawusu, yiltorgol ɓaawo, ɓaawo nde tawata ɓe yehi haa ɓurti, min makanin, immorde e nokku, ba'idin, woɗɗuɗo." Woɗɗike moƴƴa non. Ɓe woɗɗike haa woɗɗagol ngol ɓurti. Ɗo woɗɗike yiltagol ngol sattay haa. Wa qad kafaru bihi, ndaar hari ɓe yeddiino ɗum, min qablu, ko atti hannde. Wa yaqdhifuna, hiɓe bugaade, bil ghaybi, ka wirnii ton, ka ɓe woni ton, ɓe wonay ka cuuɗi, ɓe bugoo yaasi, ɓe wonay ɗaa, ɓe bugoo yaasi, min makanin, immorde e nokku, ba'idin, hiɓe tuuma tun yimɓe. Wa hiila, henjaa non, baynahum, hakkunde maɓɓe, wa bayna ma yashtahun. Ene, neɗɗo si hewti e mayde, hara mayde nden ñoƴƴaa mo tun, ɓuttini mo, hara o tappi, tawa o waaway wonde o yange haa o annda o maayay ɗo, ko fii taw maayi wonaa, kono maa o maaya. Wowlen ko honɗum o ɓuri yiɗude ɗo, ɗo yo maayude, ngurndan ɗan e yaajude. Gondi. Ngal ɗon tun o faamto. Jooni non ko ngal ɗon non woni, Joomi men wi'i, kala maayoowo e bakkaatu, alladhi yastahihi al imanu an yamuta ala al iman. Wa hila baynahum wa bayna ma yashtahun. Hara fii yo neɗɗo on wi'u ɗon jooni maayiday e iman. Joomi men wi'i mo gondinaali haa lette ɗen tippike, ko gondinta nafata, ko ɓurma ɓattaade ɗoole ko gondinal. Si a gondinii nafata, si a gondinaali nafata, ɗo haray mayde nden no hulɓini. Hara lontii fellitii kadi ɗo waawataa yawtude ɗo. Alaa ko ɓuri hulɓinaade a hewtii maayugol ka boni. On tii piyoo ka boni, annda maayay, e wona ɗon le haa annda maayay, maaya ɗon. Ko o maayay, atto maayde. Ka boni maayataake. Neɗɗo deburi haa maayi ka boni, haray o maayi. Ɗo maydeeji ɗin ko ɗiɗi wonata. Wa hiila, henje, baynahum, hakkunde maɓɓe, wa bayna ma yashtahun. Kama fu'ila, wano waɗiranoo, bi ashya'ihim, honooɓe maɓɓe ɓen, min qablu, ko atti. Attiiɓe ɓen fop, si ɓe jaɓaali haa lette ɗen tippike. Si ɓe wi'i, "Amanna, amanna," jaɓataake. Kama fu'ila bi ashya'ihim min qablu, ko waɗi innahum, ɓen kanu, ɓe laatinoke atto ɗon, hari fi shakkin, hiɓe nder sikkitaare, muribin, hattirde sikkitagol. Jooni non ko honno ɓe hoolortoo ɗum jooni ɓe jaɓa? Alaa nafoore. Suratul Fatir, Jalla wa Ala o wi'i, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, yettoore e mantoore heeranike Allahu on, Fatiris samawati, sincuɗo kammuuli ɗin hari ɗi alaa, o fuɗɗi ɗi. Ja'ilil malaikati, ko kanko woni waɗude malaykaaɓe ɓen, o watta ɓe rusulan, nelaaɓe, hakkunde Joomi men e tagoore nden, yimɓe ɓen. Ko malaykaaɓe ɓen woni hakkunde Joomi men e nelaaɓe yimɓe ɓen. Ko Jibril woni nelaaɗo on ka malaykaaɓe ɓen faade e nelaaɓe ɓen ka yimɓe ɓen. Huwa aminul wahyi. Kanko waɗata e maɓɓe rusulan, nelaaɓe. Nelaaɗo no ara adda lette, nelaaɗo no ara adda peewal, no ara adda neema. Ɓee non nelaaɓe ka malaykaaɓe, uli ajnihatin, ko ɓe joomiraaɓe gabitanji, ko ɓe wiirooɓe kamɓe, hakkunde leydi e kammu, ko ɓe wiirooɓe. Masna, no woodi e maɓɓe jogitiiɓe gabitanji ɗiɗi. Wa sulaasa, no woodi e maɓɓe jogitiiɓe gabitanji tati. Wa rubaa, no woodi e maɓɓe jogitiiɓe gabitanji nayi. Kono non, yazidu fil khalqi ma yasha. Joomi men hino ɓeyda ka tagudi ɓee malaykaaɓe, no o faalira woo, no o faalira. Fii honɗum? Jibril hino jogii 600 janah. O yii ɗo, woɓɓe ko nayi jogii, himo jogii 600, 600 gabitanwol. Ko ɗum o jogii ko o wiirira. Nelaaɗo on ɓe maaki, so fontii gootol haa ngol laasii, yimɓe leydi ndin yi'ataa naange, fow niɓɓike. Oo ɗoo non Joomi men wi'ata, yaw wi'a kun paykun yo accu, hino ɗoo neleteeɓe makko ɓen. Accataa. jogiiɗo gabitanwol uddayngol leydi e kammu. Si joom men kon wiyata yehii regilaa o, a accataa taw immin o e maa. Hankin en yaano imminano e woɓɓe, o ari o haati tun o hooti, ɓerɗe ɗen tetti, ɓe tuuti ƴiiƴam, ɓe maayi si ɓe yani. Hoɗo ngon fof kadi tawi hay gooto heddaaki. Haacaango makko wooto, taƴu reedu ndun, tetti ɓerɗe ɗen fof maayi. Tawi o haatu tun o wi, "On accataa." Fof ɓutti. Enen ɗen yawaade mawnuɗo goy. Ee, joom men no mawni jam. Soobee ko ɓay tun, ko kanko woni kanko. Naa ɗum hay gooto jaɓataa ko o jaɓata. O jonnete ñaama, o jonne yara, o jonne foofa, o jonne cellal, o nodde saleɗaa, o yamire saloɗaa, o inna yaccu saloɗaa, o jonne kadi, o jonne kadi, o jonne kadi. Omo waawi. Kanko tun, ndaar ɗo ɓiɗɗo ma ɓurayɗo ma welde o. Ko ɓiɗɗo ma welir ma fof ko ɓay mo jaɓan ma. Ko rawni o laɓa o henti wo. So o fewtay wonde no baaben ko ɓuri nelɗo, mi ronki ɗum. Sowle. Ɓuri nelɗo. Ko ka fokkito ɗon nela ɗum, on nela, o watta pus. Mi ronki ɗum, se en nela. A waawi yiɗude o, billahi o. No woodi ɓuranɗo ma o, si naa ngu jikku makko ɗo? Ha? Ala. Kono noon si jikku ngun boni, jooni o ñaamay, ko an addata dépense. Omo hoɗi, ko an darni. Courant, ko an yoɓata. Ordonnance, ko an fof. O wiiɗa neli. O haɓay few. Si neene makko fijiri hay intervenugol ɗum, hay kamɓe ɓe fof. Inna sa ko an woni mo ukkude e an sa. A ko an wii mo ɗum ka. Ko an neni. Jooni a yaha hootu sa. E min mi an a yahay. A yahay few. Jooni ndaare noon joomi men kadi. Ɓurɗo mo yeddude o fayda ɓuri neeminaade. Ee, hada hakim. En waawaa ɗum. En waawaa feccere ɗum. Si on tii waɗaali ɗoy. So ɓe raɗoto mo ka galle. Ko njelo raɗi ɓiɗɗo ɗum e galle. Raɗoto mo few. Wiya ɗo, hey, en hawtaa ɗo, ɗo ko min jeyi ɗo. Ko sini, ko sa jaɓi wonen ɗo, sinaa ɗum ɗaɓɓoyaa ka wona. O yaha few. Ka, hara ko ɗoftaare seeɗa ni manki, na buy kadi seeɗa ni manki. Jooni an a juulataa, a hoorataa, a zakkataa, a hajjataa, a okkataa. Ɗiɗo fof a alaa hakkunde ma e joomi ma. Ay kadi mo jonnude ma tun, fof kadi no newaade. Place ɗi no marsude, ɓiɓɓe no jiideede, ko ɓe ñaama no heɓaade, a yeddude. O mo wonɗaa gollondirde no hulɓini, o ñande nanngoy ma, o ittay ɗum fof e ma. Fof o ittay. Idan jalla wa ala kanko dey, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. A heɗitoɗen ɗon, o faami ɗum ɗo. O ɗuytay miile, o ɗuytay faale, o accay ngañaneendi, o accay konnaagu, o accay gerugol yimɓe, o accay lampagol yimɓe, o accay dabarugol yimɓe. O fowtoto. O faamaali ɗum, o fowtotaako yimɓe. Ɓay no woodi ɓe tawata yiɗaa mo goɗɗo gayna. Ɓen no woodi e tagoore joomi men. Ɓe yiɗaa si wanaa kamɓe nafa. Ɓe yiɗaa. Ɓe no woodi, ɓe heewi tef. A yi'ay goɗɗo no monanoo goɗɗo hara ko fii tun o heɓi nafoore. Tun hara o no mettani. Ɗino o marsi ni. O heɓi mo. Kanko no marɗaa muskila e ɗum. Ko kanko jonnidi hoore makko. Ɓee no woodi. Joomen noon no yeetaade ɓee ɗoo. Imo, kamɓe o woni wowlande ɗoo. Si ɓe accaali ɗum haa ɓe tawoyii mo, lanndal o lanndotoo ɓe, si ɓe jaabaaki ngal, ko yeeso ngon o naadirta ɓe kadi. No hulɓini, neɗɗo taw añanɗo. Enen, sa heɓaali, a añanii heɓuɓe ɓen, ko honto heɓirta? No gasa sa añanaali ɓe, no gasa ɓe okkore. Sa wonii mo alaa, a wonii añanɗo, aray bonay woni. Idan, joomi men wi'i, "Ma yaftahillah," ma huna ismu mawsul. "Ma yaftahillahu," kala ko Allahu on udditani, hara ko kanko udditi. Ɓayle ko kanko udditata. O udditani linnaasi yimɓe ɓen, min rahmatin, immorde e yurmeende. Nde njanɗi woo, nde fanɗi woo, yo laaɓan on onon tagoore nden, fala mumsika laha, alaa waawuɗo sakkaade nden nde ronka hewtude mo eɓɓani on, alaa. fowte. Fala mumsika laha, fowte. On waawataa sakkaade ko Joomi men imminani kon. Waɗi mawɓe fulɓe Fuuta ɓe yewta e sifa ɗum ko mari maanaa ɗum, ɓe maaka arkise. Joomi men on rewataa e laawol sakko fotta e gaño suroowo. Gooto yi'ataa ka arkise rewata. Ka, ndaaree, ma yaftahillahu linnaasi min rahmatin fala, alaa waawɗo jogaade, alaa waawɗo sakkaade ma yottoyo. Wa ma yumsik, kala kadi ko o jogitii, o waɗanaali goɗɗo, fala mursila lahu min ba'di, alaa waawɗo waɗande mo Joomi men waɗanaa. So hanndinaali mo ceerno ko etiɗaa o, o maayay ko baaso, maayay ko miskiino, o maayay ko ñawliiɗo, o maayay ko ɓittoraaɗo. Tun ko si Joomi men udditii tun, uddito. Arkisaaɗo ko en yii no yawi wakkiliiɗo. Ka, en yi'ataa paykun e nder hoɗo, himo wona toola hoɗo ngon. O ara o ɗuwa hoɗo ngon fow. Ka en alaa yiide koye paykun. Oy. Hara ko o fotti o, ko goɗɗo wi'a, "Miñan, walla ta lanɗo men o coggu paɗe." Miñan. Miñan, walla ta lanɗo men o paas mi ndaara no mi yiltoro. Miñan tun. Anndi an ko an sakkitii arde ɗo, ɗa anndi heɓude hakkil goy. Ɓe a ɓuraa ɓe hakkil, a ɓuraa ɓe wakkilaade, a ɓuraa ɓe sabu ko on neene gooto, baaba gooto, ɗa renti Joomi men accii ɓe fow, haa ari o jonnii ma. Lanndii fii honɗum? Ko fii a nafu ɓe. Na yawi ɗo, hey. Golle nan. Golle. Kere an a gollu. An a taw ɓe no gollude si jibinaɗaa ɓe. A yaali hay baaba ma heɓaali fii. Kere ɓen ɓuraa ma waawde gollude. Arkisaaɗo no yawi wakkiliiɗo. Idan neɗɗo non so arkisaama e ɓeynguure, ko yo wonu ɗuwoowo. Ko jonnaɗaa kon, ko a paykun. Jooni men hollii ma si ɗa mari hakkil ko ɗuuɗi. Ko an sakkitii arde e koɗo ngon, ɓeynguure nden fop. Jooni men ɗuwirii ma fop. Awa eto non wa'aa wa gertogal ɓeyngal si henndu ndiyan wifii. Ndaaree non. Honno ngal waɗi? Ngal jooɗaade haa moƴƴa, ngal towna gabitanji ɗin koy sora, koy sora, koy sora, koy sora, ngal hiɓɓa. Ɗo a waɗay ɗum ɗo tun, Joomi men uddita kadi, udditiraɗaa kadi, udditiraɗaa kadi. Ko waɗi yer ko okkuɗaa wo, si on faalaa en hooti jarriboɗen. Karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, sa okkii 5 000, Joomi men addantaa ma sinaa 50 000. Anndataa kadi kadi yoni. Sa okkii 50 000, tuma addoy taw ko 500 000, anndataa kadi yoni. Sa wi'i 5 000 yaata, tuma perdata wo ko 50 000 perdata. Sa wi'i okkataa 50 000, tuma perdata wo ko 500 000, ma 5 millions, ɗum perdirta. Ko njel woni gollude, hara no renti, no marsude, no heɓaade, regila, perdi, njelo. Fii on. Ɓe ngaani koye janngitude ɗum. Fii honɗum? Ɗa soodoyde ka magasin. Ɗa yeeyude. No marsude, a udditay heure normal, ferma heure normal. Client ɓe ma ɓen, ɗa renti gooto eggaani. Ɗa regilde perdi. Lanndii ɗum pourquoi? Haray a okkataa. Ɗum no waɗa. Sa wi'i ko jogiɗaa kon yaataa, Joomi men ɓeydataa goɗɗum e ɗum. Ko waɗi mo anndi so jonnii ma, henndotooɓe ɓen henndataako. Locataire jo ɗo, so fijirii ñaamugol ɗo kaɓɓum gootum goɗɗo hoota e ɗum Gine. Hara o fermi ɗon e damal jonneede kaɓɓum nattete. Ka, e so fijirii ɗo ñaamugol ɗo 5 000 wol goɗɗo yahay ngol fulawa. Ɓay kunkun jonnii mo ɗo, jonnii 500, ɓay ɗen anndi ɗum ka. Jonnano lan on 5 000 nen. Aw, inchallah, ɗi hewtay, o ñaamay. O yaha, o arta. Ɓay kunkun na neene e ngal non, piiji ɗin arno satti ka, haa ko 5 000 tun mi jonnunoo kaawen ɗon. Mi an hara on yawaali. 5 000, on mo jonɗaa 5 000? Mi jonnunoo kaaw ɗuma 5 000. Jonni ɓe 500 ko ɓe naɓira. Amen yiidaani. Mi anndaaki dey taw, numpitike noon ɓe arii ɗo, ɓe yiltike kadi. So o tawoyii ɓe Bomaris ɗo, hara o taw ɓe toon. Hay so hettii ɗo bonna innde maɓɓe. Ka, mo nani no wi'a jonna e ɓe, o inna ɓe hettinoyta. Ɓe ñaamay. Min ɓe ñaamii 5 000, kara mi hettii. Ɓe hara ɓe accitu locataire yaagal ngal. Locataire ko ɗiɗi gollirta. Ko newagol e anngal ñaame, e nunɗugol jonnitugol ko jonnetee. Ɗii ɗoo ɗiɗi, yimɓe ɓen habboto mo. So woni sattuɗo feere, yo wallin fii locataire yaagal, lanndee ɓe. Ɗo wonna, so satti feere tun, yo wallin, marsata, ɓay naati o forsa e goɗɗo. Mo renti kadi ɗum no ɓeydaade tun. Ka goɗɗo naati heɓi gokku woote, renti ko ukkere woni yaade. Goɗɗo waɗɗo locataire yaagal hitaande darni suudu o, jama mo sikkude toon ɗi ɗiggoy. Suudu naata. Naata kadi haa udda pakka jooni. Si tawi on tigi moƴƴaali, aray, ar kese udday koy. Idan, Jalla wa Ala o wi, "Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di." Ko waɗi, "Wa huwa al-azizul hakim," kanko woni fooluɗo, kanko woni ñeeñuɗo. O wi, "Ya ayyuhan nasu," kono yo yimɓe. "Udhkuru," jante, annditon, "ni'matallahi," neemaaji Allahu ɗin, "alaykum," e dow mooɗon. Taw yeddu ɗiɗi. Yette neemaaji ɗi. Wi'e no marsude. Wi'e alhamdulillah. Yo julɗo terto wi'ugol alaa marsude. No marsude. Allah sellira, sellira. Yoni? Ko heɓuɗaa ɗon wo ko tono. Tono ɓeydiiɗo. Hiɗa jindude. Ɗa wi'de alaa marsude. Si joom men nawniniima ma, nawnini paykun ma, ma ɓeyngu ma, na haray marsi. Jooni so a woni dawaynooɗo ka place, a fermi, a watti dawirde ka laptaan, na haray marsi. Haray ɗon no marsude ka. Woɓɓe ko tuma ɗum waɗi o, ɓen nano marsude am. Ɓay a alaa yaade police, a alaa yaade tribunal, a alaa yaade laptaan. Ɗii fow no ɗo, joom men jarani ko raama. Ko ya dawru ka place, ko heɓi wo arta ka suudu. A wi alaa marsude. Ko tuma sokoyaɗaa o marsa. Ma ƴawdirɗaa e goɗɗo, waalɗaa laptaan o, yaara ɓe lanndo gonɗo, ya no jayti. Ko on tawi haray marsi. E jama on accu wi'ugol alaa marsude. Ɗum ko tanano. Idan, ta gooto wi'u alaa marsude. "Udhkuru ni'matallahi alaykum. Hal min khaliqin." Ene hiɗon mari tagoowo ghayrullah ko wona Allahu on. "Yarzuqukum," mo no arkisa on, "minas samaa'i," immorde ka kammu o saaƴina ndiyan. "Wal ardi," e ka leydi o yaltina dinɗe ɗe ñaamoton, ɗon mari on? Alaa. Kanko tun woni on. "La ilaha," alaa reweteeɗo ka goonga, nafa, "illa huwa," si wonaa kanko. "Fa anna," ko honno, "tu'fakuuna," ittiraɗon e rewugol oo ɗoo jokkuɗon goɗɗum ngoo? O wi, "Wa in yukadhibuka," si tawii ɓe fennii ma, "faqad," gomɗii, "kudhibat," fennanooma, "rusulun," nelaaɓe, "min qablika," ko atti ma an nelaaɗo. Na an fuɗɗoraa. Ko ɗum si noddanoowo Joomi men faamii ɗee aayeeje, hawnataa mo ko yimɓe fennata, yennata. Ɗum hay haanaa njanɗude ma. Parce que ɗa renti ko nelaaɓe e annabaaɓe fennanoo. An ko a honɗum haa ronkeɗaa fenneede? An ko a hombo haa ronke wi'eede ko a fenoowo? An woni hombo? Nelaaɓe no wi'aa ko ɓe fenooɓe. Nelaaɓe no wi'aa ko feetuɓe. Nelaaɓe no wi'aa ko mbileeɓe. Nelaaɓe no wi'aa jinna no nangi ɓe. An ko a fus yeeso ɓen ɗon. Si an a wowlanaama ɗum, haray a woopa. An hay hawritaade ma. Ka. Eey, ɓe wi'a fenay, ko a fenoowo, kaddaab, dajjaal, mujrim, zindiq. Ɗii fof aray ko sama kalaaji ni. Parce que na a nelaaɗo, na a annabi, a yaal nelaaɓe ɓen, annabaaɓe ɓen. Sa jokki golle ɓen ɗen sikkuɗaa no waawi wujoɗaa tun ko ɗaatee ɗum. Hendoɗaa tun tamaro jilla e nder kosam watta ka on ɗum. Sa gayni watta ndiyan ɗon inna dawa on no marsude. Dawa marsirta non, dawa ma Muusa. Idan, nelaaɓe fennanooma min qablika ko atti ma. Wa ila Allahi, ko faade ka Allah on turja'u woni ko ruttetee al umuur, fiyakuuji ɗin. O wi, ya ayyuhan naasu, kono yo yimɓe, ɗin ɗo laaɓal moolanaangal. Inna wa'da Allahi, fodoore Allahu nden, yo laaɓan on haqqun ko nde goonga, woni aljanna. So on jaɓii ko goonga naatoyte. Yiite, so on jaɓaali ko goonga naatoyte. Jaɓee ɗum ko haqqun. Fala taghurrannakum, wata hodu on, alhayatu dunya, ngurndan aduna ɗan, haa faamon mayde alaa, ummutal alaa, aljanna alaa, yiite alaa, wata aduna hewtin on ɗo. Wala yaghurrannakum, wata hodu on ɗayna on, janfoo on, billahi e Allahu on, algharuru o hodoowo seytaane. Wata seytaane hewtin on sikkintingol on ummutal e darngal e yiite e aljanna. Taw hewtin on ɗon. Ko waɗi neɗɗo sikkitiiɗo ɗiɗo o haray alaa ka o feewira hannde kadi. Ko yerɗa hooli immintineede darnee no woodi. Huluɗaa lorrugol goɗɗo, huluɗaa bonnugol, huluɗaa anngal rewgol joomi ma. Si ɗum ɗon a yeggitii ɗum, honno waɗirta? So o hewtini on ɗo, haray o gayni on bonnande. O wi kadi, inna shaytan, o aaya no ɗuuɗi ko naneten mo. Shaytan, lakum wonande on aduwwun ko gaño. Fattakhiduhu, onon kadi jogitee mo aduwwan gaño. Ɗo ndaaree joomi men wowlanii en ko woni kon, o wowlanii en kadi ko faameten kon. Ene, si joomi men wi'ano ɗo, fattakhiduhu aduwwan, mo faamuɗen aduna ɗo wo ko gaño men, ko honno jogorten mo? Na, ka yimɓe. Kala mo etiɗa haa laaɓan ma, o ko gaño ma, o yiɗanaama, gaño ma ɓaleejo. Haray no lanndi goɗɗo e waajo ma fii yaa jogo mo gaño. Kono jogortaa mo haray gaño. Joomi men non, o wi Ibliisa seytaan wonande on ko o gaño ɓaleejo laaɓuɗo pos. Seedee mum, o yaltinii baaba mon e neene mon ka nder aljanna. So on fijii tun, on naatoytaa ɗon onon tigi. Ta on tewto mo, jogitee mo gaño nani. So o wowlanaano en ɗum, en haanaano heɓude kii hakkil enen. Kala mo wi'aɗa e baaba gootooɓe maa ɓen, o no faala ma yaltinde ka hoɗo ɗo, haray o heɓii gaño. Hay so koye sama kala ɗum wowlaa ka. A yi'ay ɗo tun a fina bimbi tun pooɗa hunduko dumminanoɗaa. O hara yurta. So wowli ronka e daraade, kontina laawol. Ɗon ne mi anndaa ko ɗum hakkunde en kum payko. Ɗaɓɓitu de goɗɗo ɓisike hakkunde ma. Goɗɗo hollii mo ko a gaño. Ɗo on waawataa weldude hannde kadi. Ɗo non ko fii tun o no wi yaltinay mo ka hoɗo ɗo. Si Ibliisa wi a naatoytaa aljanna, ɗa waawi jalande o. Jalidaa e o, yaa ɗon. Jama on no ɗayti koy. Jama wattaali hakkil, Ibliisa ɗaynay. Ɓayri o yahay haa watta ma lannaade fii honɗum, ko honɗum wonɗaa waɗande ko ko juulataa. Après ɗum, sa juuli, kon to ɗum woni, on boynu ma ɗum hettoyto. Aljanna, aljanna, yiite, fii sama kala. Ah, ko ɗon perduɗaa. Ka wiiɗaa ɗon, ah. A anndi a faalaama sellinde. A perdi. Ɗum ko ko fennetee non. Tamaman. Jalla wa ala o wi'i, "Innama yad'u," faame ko woni noddude, "hizbahu," fedde makko nden, "liyakunu," ko fii yo ɓe jeye, "min ashabi sa'ir," e yimɓe sa'ir ɓen. On anndi kanko o taƴi, o anndi, o naatoyay. O wi'i non kanko tun o naatoytaako ma o heɓa naɓorteeɓe ɗuuɗuɓe. Si jamaa on finaali, o naɓoray le ɗuuɗuɓe. Alladina, ɓen non ɓe tawta, kafaru, ɓe yeddi, lahum, no woodani ɓe, adabun, lette, shadidun, sattuɗe. Walladina, ɓen, amanu, gondinɓe ko wowla kon, wa amilu salihati, ɓe golli moƴƴuɗi yamiraaɗi ɗin, lahum, no woodani ɓe, maghfiratun, surraneede yaafe ko feƴƴuno e bakkatuuji maɓɓe ɗin, wa ajrun, e njoddi, kabirun, mawnundi. Mo tuubi haray joom men yaafike. Ko enen heddi, yer neɗɗo no wuuri, haray damal ngal no udditanii mo. Afaman zuyyina lahu, ɗo ko Abu Jahal jeyi o aaya, koye makko o tippi. Joom men lanndi Nelaaɗo. Ene, afaman zuyyina lahu, e ko on mo tawta cuɗanaama ɗum suu'u amalihi, golleeji makko bonɗi ɗin. O eti haa fara'aahu, o yiiɗi hasanan, ko ɗi moƴƴuɗi. Ene, on no waawi yiitude peewal. Bone on wontanii mo moƴƴere, moƴƴere nden wontanii mo bone, mo waawi eggude? Neɗɗo ko tuma o hutii ko jokki wo so egga. Ko ɗum si alaa ko ɓuri mettude eggude e mum haa hewti bida'a. Ko waɗi neɗɗo bida'a, hino felliti ko goonga, no felliti ko sunna. Hay gooto fellituɗo ko e sunna woni, eggoowo alaa. En faalaa, piyen ɗo misal, yaltaama ɗo, jooni nanngaama laawol ngol ɗo. Si goɗɗo darike ɗaa ko laaɓi ɗenngal o waawi wowlude wo, o suɓii ɗo ɓurɗo njanɗude waare wo, o fooɗii mo ɗon e sera. O inni mo faalaa mo laaɓande reedu hollugol mo nde waare wanaa sunna, bal jeyaaka e Islaam. Heɗodee ɓe ɗon haa ɓe gayna. O no ne'i nde ɓuri duuɓi 40. Himo dankaade nde, mo felliti, ɗum ko sunna Nelaaɗo. A jooɗike ɗon a wi'i, haray ceernaaɓe yaafoɗon non dey, mi ƴettay woni tammo seeɗa tun. Faala tun ɓay diina ko laaɓa reedu yimɓe ɓen koye ɓe yiɗindir. Ko fii nde waare nde accituɗon ɗo, ɗum no hulɓini. On anndi Islaam no harmini ne'ugol waare. On anndi mo maayi de waare naata yiite. On anndi ɗum ko hulɓini, ɗum annaari so on humpitike sifa ɗin piiji. Ɓayri wallah mi hulan on ɗo. Mi anndaa so on humpiti taw ko, inna honno? An kadi yo Allah on fewne. Yo Allah on fewne an kadi. Accu. A haawoto ma mutoɗaa. Ono waawma de wiide. Ko ɓay hiɗa felliti, ko e goonga wonɗaa. Hiɗa felliti kanko ko majjuɗo. Neɗɗo bidaa non, fof ko nii wayi. Fof ko nii wayi. A yahay ɗo joɗɗinaa neɗɗo bidaa, laaɓan ma ko bidaa. Himo felliti ko sunna. Wowlanaa mo haa gayna. Billaahi o wulle. O ɓiira. Fitta gonɗi. Wi'a, "Baaba en ko honɗum wulloton?" Ɓe na, "Yurmo. Yurmo. Yurmo. Hiɗon yurmi." Joom en nokka neɗɗo ko yiɗaa. Yo Allah o fewnu on. A anndi ɗo, a wullii ɓe, ɓe wulliima. A anndi ɗo, ɗa fiɓi a tawtataa ɓe. Ɓe no fiɓi ɓuri ɗum tawtataa. Jooni maydaa ɗon no hakkunde mon. Ko mbo heɓoyta tawfiq ko on jokka. Kono ɗo, bid'a no hulɓini. Ko ɗum si Fudayl ibn Iyad ɓe maaki, bid'a no ɓurani Iblisa bakkatuuji ɗi joomi men yeddiraaɗi fof. Bid'a no ɓurani mo yarugol beere. Bid'a no ɓurani mo murtingol rewɓe. Bid'a no ɓurani mo wujjugol. Bid'a alaa ko ɓurani Iblisa bid'a. Ko waɗi ɗiiɗa fof mo joɗɗinɗa yewtuɗa wo, si a wii an kadi moodi, accu ñakkinirgol hoore ma, wujjugol be'i e baali, fusugol cuuɗi yimɓe ka hoɗo ɗo. Ɓay a tawra ɗum baaba en ma, an kadi accu sifa ko ko waɗɗa ñande wo ɓe ni ɗon a wujji mbeewa, accu ɗum. Ɗum baaba en wallah ko miɗo tori du'a. Mi annda so on wallata lan hay mi heɓa lekki ɗum. Anndi o no jaɓi ɗum wattaake? Anndi mo anndi ɗum koko accete. O heɓi toɓɓere nde o accira. Ko waɗi o jaɓi koko accete, naa ko moƴƴi. Sa laaɓani ɗa bid'a yankojo, o wullete, o yurmini. Kon to Iblisa ɓurani mo. Kaka majjere nden accitataake ɗo. Kaka on ti ŋappoto ɗon haa maaya. Ɓe lanndo mo ko ko adduɗa ɗo, ko mo jonnuma ɗum. O ne, "Miɗo sikka ko ɗum ɗo wi'a. Na ɗum mi lanndima. Ko mo jonnuma ɗum." Ah. Na ɗum ɗo o addete. Ko mo jonnuma. Ah, min mi nani ɗum, yimɓe ɓen no wola ɗum. Miɗo sikka hari en laala. Nelaɗo nelano kay mon, nelano. Ko on jonnuma ɗum? O woni. Ah, mi faayi. Ko ɗum ɗo welata Iblisa. Iya a faayi ka laawi to. Ko groupe ɗo ɓurani. Yahooɓe laakara ɓen fof. Ko faayooɓe haa maaya ɓen, non annda faayi. Ko ɓee ɗo ɓurani. Mo finaali tarday, bid'a no boni e neɗɗo. Lorra e moƴƴa non. Ko ɗum si Jalla wa Ala wi, "Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu madha? Hasanan. Fa inna Allaha, Allahu yudillu himo majjina man yasha'u, kala on mo haaji majjinde. Wa yahdi himo fewna kadi man yasha'u, on mo o haaji majjinde." Fala tadhhab, nelaaɗo eto. Wata yahu dey. Fa inna Allaha, Allahu yudillu himo majjina man yasha, on mo o haaji. Wa yahdi himo fewna man yasha, on mo o haaji. Fala tadhhab, wata naɓu nafsuka wonki maɗa kin. Wata wonki ma kin yahu alayhim e dow ɓe hasaratin ninse. Si ɓe jaɓaali, ta aanu, ta suno. Ko waɗi inna Allaha alimun, joomen hino anndi bima yasna'un, ko ko ɓe woni gollude. Wallahu ko Allah on arsala neli, wallahu ko Allah on alladi woni on arsala nelɗo arriyaha keneeli ɗin. Arriyaha keneeli ɗin. Fatuthiru ɗin hino irta sahaban duule ɗen ka kammu. Fa suqnahu men sogga duule ndiyan ɗan ila baladin ha e leydi mayyitin maayunondi yoori. Fa ahyayna bihi men wurnitira leydi ndin, men wurnitira ndiyan ɗan al arda leydi ndin. Ba'da mawtiha ɓaawo maayugol mayri. Kadhalika ko wano non tigiri woni annusur ummutangal. Ko wano leydi maayiri ni joom men saaƴini ndiyan. Ndi fuɗini kadi huɗo, ndi fuɗini haako, ndi fuɗini piiji. Ko wano non maayirton wonon ka nder leydi joom men saaƴina ndiyan immintinɗan on ɗan immito ɗon. Ɓay di e yimɓe ɓen ko saaƴitay ɗum e dow leydi ndi. Toɓɓe ɗen si ɗe sinti, ka ɗe sinti wo wonno ɗon wo immoto. Hayawanul manawi ko jama wona tagirede ko. Ɗum saajiro e wa dama gari. Tippike tun, mo ɓe ko ɗon fuɗɗitorto yaa tun. Ko ɗum so wi kadhalika an-nushur, ko non immitorte. Man kana kala non on laatiɗo, yuridu ko faanda, ko faandi, ko o faala, e kala ko o naati, al izzata ko teddungal e teddinede, alaale añuɗo ɗum. Mo yiɗa o ko ɗum woni ɗaɓɓude. Falillahi yo laaɓan mo ko Allah on heerani, al izzatu teddungal ngal, jami'an ngal foppo maggal. Awa ko honno teddungal ngal heɓorto joni e oɗo aya? Yo ɗofto Allah subhanahu wa ta'ala tun, gasi. Kala faalaɗo teddungal, sa teddini joomi men a ɗoftike mo, ko honno yawoto ma? Ko hombo yawoto ma? Sa ɗaɓɓiri non teddungal nokku go harana ka laawol mum arduɗa, ko honno hettirta ngal? A hettirta. O wi ilayhi kaka joomi men tun yas'adu ƴawata al kalimu tayyibu konngol laaɓungol ngol. Kono non, wal amalu salihu, ko gollal moƴƴal ngal goy yarfa'uhu ɓantata konngol ngol. Mo wowliɗo moƴƴol, o gollaali moƴƴal, konngol makko ngol yaata hayno. A wowlay moƴƴere, golla moƴƴere, gollal ngal yottinoya konngol ngol wowluɗa ngol. Si a wowlii ɗo moƴƴere, a gollii bone, konngol maa ngol yaata hay nokku, ko sifa naafigi ɓen no. No non no hulɓini. Wi'ugol ɗo ko enen ɗo, haray ko en fow ko non woniri, no haani, no wakki, inchallah. Si on tii wii ɗo hoggo ngon no haana howeede, jamaa fow yehi soppoygol leɗɗe, o joori ka suudu. On ni ko enen fow ɗo jeyi ɗo, ko enen, en fow ko ɗo jeyaɗen, wakkiloɗen. Haray hiɗen e golle ɗen, ko en gooto ɗo. Ɓen na yalte soppoyon. Maa ɗum en acca fewndo ka mon ɗon ɗon. Ɗon anndi koy, grillage ka men sama kala alaa. Ka. Linnama ɗo hoggo ngon. Jooni itten leɗɗe ɗen waɗen grillage. Ko hombo woni yeƴude ɗum, hombo woni termude ɗum? Hay gooto. Ko hombo wona lanndeede wi'a alaa? Hay gooto. Ɓay fijirɗo o, si ɓe inni men howa yaaka mo, men acca ɗo. Ɓay ɗum no yaawi ka waɗetee. So wi on anndata, haray kam on kontina e leɗɗe ɗen. Min ngara yaa ɗo, min ngaccana on ɗon hitaande fof, sokko on hebbintinno ɗon. Ɗum ko seeɗa ɓe watta ɗum. Si neeɓi seeɗa, ɓe inni, "E, a jooni mi faala tawtude musidal ngal." Ɓe inni, "E, a noon ɗum no hulɓini ɗo. Jooni parce que grillage ɓeydike. Fewndo men lanndino, hari mètre ko 50 000, fewndo ko 200 000." E? Ah. E, a anndi awa o sattere feere moƴƴa. On annday ɗum. Mo jaɓanaali sirayɓe ceɓe, o nananay soppayɓe pide. Yare ɗum no moƴƴi, no haaɗi noon, kono wakkile tun ɓuttay. Mi yarataa ko haaɗi. Yee, o, mi yarataa ɗum. Wakkile, wakkile yaron. O, wi mi memataa. Fottini ɗum. Aw, e ɓe feƴƴini. Si leggal fawoyaama maɓɓe, ɓe nayi tungal. Non fawangal mo ɓe jaɓay. Mo jaɓanaali doy, o jaɓiray. O jaɓiray doole, o jaɓiray doole. Idan kadhalika nushur. Man kana, kala on laatiiɗo yuridul izzata, en yii kon to ɗaɓɓata. Summa al amalu salihu yarfa'u al qawla at tayyiba. Kalima tayyib ko ɓantata ɗum ko al amalu salih. O wi walladina, ɓen non ɓe tawta yamkuruna hiɓe fewjude as sayyi'at, boneeji ɗin. Lahum, no woodani ɓe adabun lette shadidun sattuɗe. Wa makru ulaika, pewjooje ɓen ɗen, huwa ɗum yabur, sooyay, perday few. Wallahu, ko Allah on, khalaqakum, tagi on, min turabin, immorde e mbullaari. Ko ɗo iwruɗen, ɓen men Adama ko ɗo iwri. Summa refti min nutfatin, o addi en e toɓɓere mani. Summa refti ja'alakum, o waɗi on azwajan, nooneeji. Taskotooɓe ɓen harana janngooɓe fira ɓen tun, khasatan ulama'u tib, ɓe wi'i no woodi donngal wonɓe jibinde hannde. Ara, anndi ɓen no feƴƴi wonde fayɓe ka. Gorko si jibini, na o fayko. Jiwo si jibini, o bonti wonde fayko. Ɓe wi'i donngal hannde no jibini haa suudu heewi. A lanndataako ɓe fii jiide, ara pus ɓe anndi. Hay pus ɓe anndaa. La ya'rifuna shay'a. Si wanaa sonna maɓɓe sowike, ɓe ni yo yaw ƴettoya karne. O jinda ɗon haa ɓe hetta boobo. Ka o woni yaade ton, ɓen ɓe anndaa fii ɗum, si hettuɗaa o sikkuɗaa nii. No woodi. O yii o aaya, karamokooɓe julɓe attiiɓe ɓen. Hari fii ɗii appareil ji araani few. Ko yo oo ɓe janngi haa ɓe yaltini porto ɓen heɓi ka tokko, waawa toɗɗanaade yimɓe ɓen. Ko fii honɗum yimɓe ɗiɗo no resindira? Harana sonnaaɓe ɗiɗo, gorko gooto, sonnaajo gooto, ɓe resindira. Ɓe jibina haa ɓe gayna jiidi. Hara ko jiwɓe tun ɓe jibinta, hara ɓe jibinta gorko. Yel ɓe woni. Iyo. Ino ɗo aya. No, kanko. No woodi jombindirooɓe, gorko e debbo, kamɓe ɗiɗo tun, ɓe jibina worɓe tun, haa ɓe gayna jiidi, hara ɓe jibintaa jiwo ko ɓe eti o, wata on. No woodi jibinooɓe gorum e deyu, hara kon silaɓe. No woodi jibinooɓe nayo, jibinoya jiwɓe, jibina gorum gootum. No woodi jibinooɓe jiwɓe njowo, jibina gorum gootum. Ɓe wi'i fii honɗum? Jibinɓe ɗo donngal, sa lanndike ɗum, ɓe nayi ɓe anndaa. Ko nii ɗo ni ardude ɗum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Annda. Kono no haani anndude. Ɓay janngitaama. No jeyaa e ɓen Allaama Ibnu Khaldun e yaaduɓe e maɓɓe, Imaam Ibnu Qayyim e yaaduɓe e maɓɓe, ɗaɓɓitooɓe Almabahisu Tibbiya. Ɓe wi'i, so yii joomi me'en ka hikma makko, portooɓe ɓen kañum yii ɗum, ɓe hollude jooni haa yimɓe ɓen. Ɓay ɓe yehi haa ɓe watti yeetaade yimɓe ɓen, si muutike ko boobo ndu woni ka reedu, naa ɓe hollude yimɓe ɓen jooni ɗum. Aywa, on anndi noon ɗum laysa min ilmil ghaybi fi shay. Ko woni e nder reedu wirnaaki few. Ko appareil yi wo wirnaaki. Ko gite ɗen wirnani. Naa ko wirni noon ɗum ɗon. Ɓe wi joomi men, on yi aya on, ndaare mo moƴƴa. "Wallahu khalaqakum min turab, hadha huwa al asl. Summa min nutfatin." On yi ko toɓɓere wotere o janti ɗo. Toɓɓere mani haywanul manawi on. "Summa ja'alakum," ndaare o watti on, "min hadhihi nutfa azwajan dhakaran wa untha." Ko fi honɗum? Joomi men ɗettu naw'iyya e ko tibbo yaltini kon. No woodi ka haywanul manawi ɗettu kun ko composé e ilmu gandal wuuriɗangal ngal wiyete kun X ka janngugol. No woodi ɗettu kun wiyete kun Y, hiɗi reppondiri, fu ɓisata ko hakkunde majji. Ɓe wi sonnaajo, joomi men ɗetti buwayda makko on, jonni naw'iyatu X on, o jonna. Sonnaajo alaa ko jibinira gorko, yer aduna no heddi, o alaa ɗum. Few, kanko ko ɓiɗɗo debbo tun o jibinta. Tun, tun ɗum woni asli makko. Ko so jibini gorko jiɓe, ko fiyo ɗum. So jibini, so sowike, asli on ko jiwo. Ɗum woni asli. Ko waɗi ko jogii kon, kanko ko jiwo tun jibinta. Ko X o jogii, buwaydatul mar'a tusawi X. Ko X woni, kanko o jibinta gorko aslan. Ko gorko jibinowo gorko, o yiidata, o jibina noon gorko. Kono kanko o jibinta gorko, kanko ko fii jibingol jiwo o jibina, o taga. Ko jonna kon ko X. Gorko on noon kañum, jonna naw'iyya X, X e naw'iyya Y. Kanko o waɗana ɗi ɗiɗi. Ko on to no woni tippiro ngon e golle ɗen. Ko si tuma ɓe yiidi wo, si tawi haywanul manawi makko, wonɗo arde fewndo ɗon on, ko naw'iyya X, haray jiwo timmi, o sembinay won tun sonnaajo nge ngal yo jibin jiwo. Par ce que mo jogii X, o naɓi, o tawtinoyi X, no wonde ɗa jiwo, gasi. Mo jogii kadi Y, oɗo Z, o Y. On ɗon Y makko, si tawi ɓe yiidi, tawi ko on ɗon place ka arugol, tawoyi X on, ɓuriri X debbo on, ko fota tawa santim hum doole, haray no fowlude ko debbo on kon, gorko jibina. Ko ɗum ɗo on toɓɓere nde. O yii. Eyi. "Min nutfatin, thumma ja'alakum min tilka nutfa azu." O waɗi e nutfa gooto on, zawju unsa, zawju zakar. Jooni noon ko ko jonna kon, woɓɓe haray naw'iyya X gorko on ɓuray doole naw'iyya X e Y makko. Si ɓuri doole tun, tuma o arata wo, ko ɗum ɗon gufata doole X on pottina, place o yeeso, ara yiidoya e X sonnaajo on jiwo jibine. Tuma fokkitoy kadi arde wo, hino tippirde haa X on e foola Y on wona yeeso, oɗa sakkito yaha, jiwo kadi ara. Ko ñande ɗo e Y on gertoyi kañum kadi hawi ɗo. Billahi mi haari ɗum. Mi haaɓanima ɗum ɗo jooni. Jooni duuɓi jelu, laabi jelu. Miɗo arde ɗo gufa mi fe'a e ngal en. Ko min yaata. Awa jooni ɗen ndaarude, si ɓe gufi ɗon, ɓe gufi ɗon, gufi ɗon haa Y on wi e ngal mi feƴƴay ɗo, a feƴƴi ka. Ayo. X on heddo ɓaawo, Y on ara hannde ngal wiya mi ari. Hannde koye ngal mi heɓi colkon, koye ngal mi heɓi. Mi ronku. E ngal noon mi ari kon no wiiɗa. Ko gooto. Ndaaren, si tawi ɗa ɓuri doole ko woni ka kon, ko gorko wonata. Si tawi ko arduɗa kon kadi ga no ɓuri doole, ko X on kadi ko ittata. Par ce que X sonnaaɓe ɓen kadi hino doola Y worɓe ɓen kadi goɗɗi ɗin. Goɗɗi ɗin haray ko no lo'i, hara alaa doole. Jooni noon si ari ɗon tawi tun no mari doole mum, o jibinay ɓiɗɗo gorko jooni ɓen ne, "Alhamdulillah, o jibini ɓiɗɗo gorko." Ɓaawo deedi jeeɗiɗi. Deedi jeeɗiɗi ko jiwɓe. O heɓi gorko. Ha, koye ngal Y on fooli. Yalti. Jibinoowo mo anndaa ɗum, ko ɗum o jokki kanko. Hay o anndaa ko o jokki. Sa lanndike, "Akhi, ko feewi ɗum ko worɓe tun won ɗon jibin?" Ɓe anndaa. Na Allahu anndi ɗum, na o yeetike en koye ɗum, eyno ɗo. Ko feewi ɗum ko jiwɓe tun. Ɓe anndaa, laari. O, ino, jooni mi yeetike en. Ɗum ɗo wiyataake ko gaybu, hino ɗo. Hino, "Wallahu khalaqakum min turabin, summa min nutfatin, summa ja'alakum." O yii, "Ayahsabul insanu an yutraka suda. Alam yaku min maniyin Summa kana. Fa khalaqa. Fa ja'ala minhu. Wowle. Adhakara. Minan nutfa ka. X on. No ɗon. Nutfa. X on ko unsa. Y on ko dhakar. Fa ja'ala minhu zawjayni minan nutfa adh-dhakara wal unsa. Awa sonnaajo alaa ko jibinira gorko. Ma annditoɗen ɗum gila hannde. Alaa ko jibinira ɓiɗɗo gorko, kanko alaa on. Few. Kanko ko mari, ko ko siwtira, ko ɗum o mari kanko. Ɓay gorko siwtata, gorko alaa hayawanul manawi ko siwtira, abadan. Sonnaajo ko mari ko siwtinirɗum. Kanko himo heɓa buwayda lewru. Wonde himo heɓa buwayda tayni lewru. So o heɓi buwayda tayni lewru, o yiidaama tun o siwtay. Ko sonnaajo ko siwti jogii fii mum. Kono kanko ko ciwti ɗi rewɓe tun. Kanko ko debbo o jibinta awa fii en fowto. Ko ɗum si Aarabu ɓe wi'ay, a addii debbo e ngal kadi. A, kamɓe ko noon ɓe wowlirayno. Mi anndaa si en faami. Awa sonnaajo jogaaki jibingol si wonaa gorko suddiiɗo tun. Ko gorko jogii jibingol gorko jibinora suddiiɗo. Ɗum ɗon non ko honno wonirta? Ko si tawii naw'iyya gorko on ka makko no mari doole. Si ɓurii tun mo debbo on ga ka makko, ɓuroyay mo debbo on ko heewi kon ka debbo on kadi. O jibinay worɓe tun, o jibinay worɓe tun, o jibinay worɓe tun. Si tawii no yehi haa ronkii kañum tigiri doole mun ɗen, ko debbo on kon hettii doole ɗen, ɓe sakkitoray rewɓe tun kadi, rewɓe tun kadi, rewɓe tun kadi. Aray na? En hana anndude ɗum ɗo. Hada gaybun. Ino ɗo, ino ayo. Gaybu. Tawi ɗon ɗo Allahu aalam. Kono woni, kono walakin allamaka. Ino ɗo. En faami toɓɓere nden. Jalla wa ala o wi, "Wa ma tahmilu," rondata ko sowata ko min unsa deyel, wala tada'u, kun jibinta kankun deyunkun, kala non ko woni gila ñoongi, gila ñoongi haa mawba, kala ko sowoto jibina, sowata ko jibinta illa bi ilmihi, si wona e gandal joomi meɗen. Ka maayo, ka njorndi, ka kulle, ka yimɓe, sowi kun wo mo anndi no kun sowori, mo anndi ko kun sowi, nde kun jibinta, ka kun jibini, no kun jibiniri. Allahu akbar. Mo suuɗike o ɗo njofu, o suuɗataake. A wata suuɗaade o, ganndal o ngal no hecci suuɗagol. On yaali jama, ko hombo woni essayé de memugol ka caméra surveillance woni fewndo? Sortugol ɗon goɗɗum, hombo woni fijirde? On ɗon caméra non ko ɗon tun renti ɗum. Kono a suusta sortude ka tiroir jooni ɓayri ɓe waɗi caméra surveillance. O ngannda nokkeeli buy ka mbuuɗi sortete no accaama sorteede. Kono no hulɓini. Si sunnankooɓe ɗiɗo monti caméra surveillance e place maɓɓe boy, piyon ɗum ɓe montanta. Afi en hoolondira? La en hoolondira. Kono boni. No hulɓini ha. Jalla wa ala wi, "Wala yunqasu," ɗuytataake. "Wa ma tahmilu min unsa wala tadau illa bi ilmihi." Ndaare. "Wa ma yu'ammaru," wurnataake. "Min mu'ammarin," wurneteengel ngurdam mum juuta. "Wala yunqasu," ɗuytataake, "min umrihi," e nguure, ngurdam wuuray kun. "Illa fi kitabin," ɗum no windi e nder deftere Lawhil Mahfuz. "Inna dhalika," woni e ɗum, e waɗugol ɗum, "alallahi," ka Allahu, "yasirun," ko ko newi. "Wa ma yastawi al bahran," ko yeeso ka. Maaje ɗen fotata, "hadha," ɗan ɗo, "azbun," ko welɗan, ɗan ka me'en, wona ɗan yareede ɗan. "Furatun," lewñuɗan. "Azbun," ko welɗan, "furatun," lewñuɗan. Ndaare mo iwi yaasi, tippitike e nder Lagine, Fuuta Jaloo, o yaray ndiyan tun, o wi'a, "Mi hewti." Tenti si ɗan ƴoogoya ka ɓunndu, ɗan mara ka loonde. Ah. No ɓuri frigidaire. A yaray ɗan tun tawa hewti. Ko ɗum haɗi waawa wonde ɗo, ko ɗum woni haala ka. Kamen no weli, no foti, no weli wuurude. Ko ɗaɓɓa yaasi kon fof no ton. Ko jiɓi, ko ɗum saaki en. Mo yiɗa wo no haɓɓi saw ɗum fof. Mo yiɗa wo, miɗo yaade ka men, mi hewti. A nani? So iwi ga o inna mi arno ɗe balɗe, aray mi hooti, ay jooni ka jananiri o hootata. O ara ka maɓɓe. Duuɓi 10 mo yaasi, o ara balɗe 10 e mo Fuuta, o inna aray mi hooti. Kono hari jamaa wona Fuuta. Kono ɗum manki Fuuta. Ɓay si ko henndu welndu, leɗɗe no woodi. Si ko ndiyam, welɗan no woodi. Si ko ɓora ñaama, tetta ñaama, no woodi. Furuwiiji ɗin fof ko ɗi natiri. Ko ɗum haɗi jamaa on wuura toon? Accee lanndondiren ɗum. Ko ɗum haɗi hooten Fuuta? Accee liɓen ngal lanndal lanndondiren ngal. Parce que ka yaltuɗaa yaaɗaa aduna on wo, a taway pullo Fuuta on no heewi ɗon. Pullo Fuuta yahay. A yahay ka aduna on ɓuri woɗɗaade, ka ɓuri sokkoyaade to Siin. Tawa toon quartier Fulɓe Fuuta. Pullo Fuuta yahay. Yahay. Fii honɗum? Ko honɗum woni yaasi ko mankiri en? Accee ɗaɓɓiten ɗum, ndaaren si en yiitay ɗum, hooten. Kono no welanta en fii goy. En ɗaɓɓitay ko honɗum woni en doginde. Lanndondiren ɗum. Kono fow no gaa, fow no gaa. Hiɗen hootude kadi darnen jooni, toon no darneede jooni. Ko honɗum haɗi hooten? Woɓɓe kadi no yaasi, nii hay si ɓe gollaali haa ɓe maayi, hiɓe mari ko ɓe wuura. Ɓen fow haɗi arta. Ɓayri ɓen no wiyata jooni ko ɗaɓɓere joɗɗini ɓe toon. Ka jogiiɗo étage ji jelu jowi e nder capital leydi fow leydi, on jiɓaaki ko wuurira. Ko honɗum joɗɗini on haa jooni ka saare, haɗi o hoota ka fulawa? On ɗum. Taw si en hulindiraa. Ka ɗum alaa nen? Est-ce que en hulindiraa? Hada su'al. Wallahi no woodi ɓe suustaa hawtude kam. Hara ɓe suustaa. Ɓe nayi, kamen no hulɓini. A hulɓinike. Kaka yimɓe ɓen woni hulɓinanaaki en, enen kaka men hulɓini. Akhi, kaka oya hootunoo ɗo arti piiji makko fof jiiɓondiri bonni. Akhi, min mi suustaa kamen. Awa en heɓii tana. Yahɗo o suustaa hootitude. Ko heɓuɗen woo no saakeede waɗa e leyɗeele yimɓe, e koɗooli yimɓe, e nokkeeli yimɓe. On tigi suustaa hootude. No woodi ɓe mawɓe mum noddata ɗo Fuuta ari yiide. Ɓen nanee ne accee mi torike on walluto ɗon mi aron nga. Tawa o déplace e neene makko, o wonda e maɓɓe ka saare, o déplace, ɓe hoota, tawa o suusataa hootude ka maɓɓe. Alaa. On woni o muskila. Ɗum ka ɗaɓɓaa wo, ko en heɓooɓe. Pullo Fuuta no waawi ɗaɓɓere mbuuɗi. Jooni men no udditani mo kadi keɓal. Ko enen tun yahetee e leydi jananiri, tawa ɗen jogii ɓuri yimɓe leydi ndi. Enen tun. Ka. Ko ɗum haɗi hooten? Accee lanndondiren ɗum. Ɓay na en maaya e ladde nii tun. Ka en maaya e yaasi nii. En hootataa kamen enen. Jooni ɗen darnude. Woɓɓe suustaa e hootude darna. Ɓe ne a fuɗɗoto ɗon suudu tun ɓe, en yi'i ka. Jamaa o suusindira. Awa looten ɗe ɓerɗe. Jamaa on yiɗana neɗɗo so heɓi. Yelanoo mo so heɓi. Hanndina mo so heɓi. Toroo mo si faalaama. So hokkoraali ma tertoɗoɗaa mo e kun makko kun. Alaa yi'ugol. Ɓay hokkoraali ma, wallaahi men yiiday. Men yiiday. Men yiiday. Ñande yiidoyɗaa e joomi men o annday si ko yiidugol e yimɓe tagiranoɗaa, lorrugol yimɓe. Ɗum ko golle bonɗe ni. Enen, ɗum ɗo ko wolaa ɗo ko alaa. Ɗen mari yaasi, jamaa on no mari piiji yaasi. Si marɓe ɓen fop hooti Fuuta Jaloo jooɗike, to wonta e hoɗo njano. Ñaametee o yii, ndaaree ndiyam. Milhun, ndaar, ɗan ɗoo ndiyam ko azbun furaat, saa'ighun sharaabuhu. Ɗan ko Fuuta Jaloo ɗan jooɗii. Ɓulli ɓunnuɗi, canɗi welɗi, caangol ngol fubbotoɗaa yaroraa. Ɓe mari ɗin. Ka en mantaaki ɗum. Fubbotoɗaa ɗan laaɓi poya yarna ɗon yara, ɓenna ɗon, haa gayna ara ɗa fubbaade. A wulatanaa fus. Kan ko ɗon woni. Ka maayo ɗo, sa yari ɗan a wattataa. Enen, en janngitata nde toɓɓere, wallindiren no jamaa on hewtira ka me'en. Jannguɓe hoota janna, marɓe hoota nafa, marɓe hoota darna, jamaa on hoota golla. Ay no woodi. Kono jannguɗo o, honto woni daraade? Ka capital. On yahata fulawa. Yo. Meɗen ga. Fii on haɗi hooten. Hada su'alun nuridu an natadarasa. Janngiten ngal. Si tawii no woodi illa, etoɗen no ittiren mo. Hara mo heɓi, suusay hootude. Si hooti, deeƴay, hara no mari deeƴere, hara dogitanay ka mum. Ko waɗi neɗɗo si hootaali ka mum ngoy, haray mo ɓetti, ko waɗi neɗɗo no yiɗi ka iwi. Tabi'i, neɗɗo iwa e Europe, o ɗetta avion haa o tippoo ɗo, o ɗetta ɗo oto yaha haa Fulawa, ka saare o ɗetta taxi moto, o tippoo, o yawta canɗi, o tippoo, o jooɗoo. Hara alaa ka ɓurani mo on aduna on e yaajude ɗon, alaa ka ɓurani mo ɗon. Ka. Jooni noon, so tawi noon a suusataa hooto, a hootataa. Muskila. Idan, e hino ɗo, wa hada, hino ɗo goɗɗam milhun ko haaɗuɗam. Ujaaj, tak, ko lanɗan, haaɗuɗam, ndiyan lanɗan. Woni maayo, ndiyan ɗan, nga lanɗan ɗan. O waɗi ɗan ɗo ko heewi kon ka ca'e. Wa min kullin, ɗi foppu majji. Ta'kuluna, ɗon renti ɗon ñaamude lahaman teew, tariyan ɗaatungu, kala tariyan ka janta e teew, ko liƴƴi. Nganndi liƴƴi ɗin naa fof mari ƴi'e. Goɗɗi ɗin ƴi'e mun ɗen, woɓɓe hay ɗum hawkata. Tariyan no ɗaati. Wa tastakhrijuna, hiɗon yaltina hilyatan cuɗaari, talbasunaha, ko ɓornotoɗon. Karamokooɓe no luutondiri moƴƴa. E ulama'u tibbu tindinooɓe ñaameteeji, teew kulle ɗen, e liƴƴi ɗin, teew liƴƴi ɗin, honɗum ɓuri moƴƴude e ɓanndu bani Aadama? Ɗum hannde ɓe ɗon ko jikkinde ɗum. Ɓe wi'i, ɓe annda haa jooni ka jooɗaa ɗo. Ko ɓuri moƴƴude e ɓanndu bani Aadama ɓuri ɗiɗi. Teewu nagge, juɗaa ɗum ɓenndaali few. Waddee e basalle ɗe ɓenndaali few. Ɓe yi'aali ko hokkata ɓanndu doole wa ɗum tawo. Maa ɗum linngi, juɗaangi, ɓenndaali yoori keŋ. Waddee e basalle ɗe ɓenndaali keŋ. Ko wattata e ɓanndu kon, alaa ko ɓuri ɗii ɗoo ɗiɗi. So on hooti, so on faalaa lande docteur ɓe ɓe. Ko woni tun tana on liƴƴi, si juɗaama, ƴakkaama, a yaray kosan tun, heɓaa tana. Sa maayaali tun, a heɓi ko ñawndoɗaa. Yaadata kosan e liƴƴi juɗaama. Fijirtaake few. Liƴƴi si juɗaama, a ƴakki, na memu kosan. Yaadata. Man jama bayna samaki wal labani. O yahay laakara koy ko heewi ko. Lorray moƴƴa, wattaake. Kono linngi juɗaangi hara ko tigiri. Waddi e basalle ɗe ɓenndaa haa ɓay basalle on si ɗaati tun, haray ɗe alaa valeur kadi fus, ɗe alaa nafoore. Basalle si ñawndorte ko kecce wonata. Maa ɗum ɗe wulnee tun. Si ɗe ƴakkidaama e tiga, kecce. Maa ɗum ɗe, kono noon ɗon hara on anndi tiga on hara ko naa ko yoori koy, naa tiga yooruɗe wiyeten kecce ɗen. Kecce iwayɗe ka nder on mbaalo ngon, hara ɗe hecciɗi. Basalle on wulnee seeɗa, hara ɗe ɓenndaali. Nokke wayle ka nder taasuhun tiga kecce, jilla haa moƴƴa. Ƴakkida fof no wuli. Innu mo yo waɗa, wara yeeto ma ko yi'o. Ɗum alaa e fus. Mari doole. Piiji fayda on yi'i ko ñaameteeji tabi'i ɗi woni cellal yimɓe ɓen. Kono jooni ɓay yimɓe ɓen yiɗaa ɗum, ko ɗum woni lorra kan. Idan liƴƴi no mari nafoore. Teewu nagge no mari nafoore. Kono kala ko juɗetee fii ñawndorgol, tibbu jaɓataa yo ɓenndu. Ko e taw ndiyam mun ɗan no heddii ton. Na yo ɓenndu haa ɗan lanna few, heddoo teewu yooruɗo. Teewu yornataake si naa mareteeɗo. Si ko yo ñaame, na yo yorne. Ko yo juɗe hara ndiyam ɗan no heddii seeɗa. Welataa non yimɓe ɓen aslan. Yimɓe ɓen jaɓataa ɗum. Ko ɗum ɗon woni cellal ngal. Basalle kadi na ɗe ɓenndu mor si ko eɗe ñawndore. Si tawi ko eɗe ɓenndu mor, haray fus alaa. Idan jalla wa ala o wi lahman tariyan, ɗo en anndi fii liƴƴi ɗi. Wa tastakhrijuna, hiɗon yaltina hilyatan cuɗaari talbasunaha ndi ɓornoton, woni kaŋŋe khaalisi. Ka ɗum heɓoto o haray ko takko ndiyam. Wa taral fulka, hiɗa yi'a laaɗe ɗen fiihi e maayo ngon mawaakhira hino feera waame ɗen. Li tabtagu, fii on ɗaɓɓu min fadlihi ɓural makko ngal. Wa la'allakum, e fii onon tashkuruna yon yettu mo. Yulijul layla, himo naadude jemma on fin nahaare e nder ñalorma on. Wa yulijun nahaara, himo naadude kadi ñalorma on fil layli e nder jemma on. Wa sakhara shamsa, himo eltude naange ngen wal qamara e lewru ndun, kanko elti ɗi, kullun ɗi foppu yajri hiɗi dogude, li ajalin wonande lajal musamman happaangal. Fewndo ka wonɗen ɗo suumaye ka wonɗen hoorde ɗo, ko jemma on ni fooli, kaa ko ñalorma on ni, man ya'rifu hada? Ni, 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 ni. O yiɗo ngol lurri kisa. Ko honɗum fooli ni? Anndi fewndo ɗo, ko heure on wona taƴe? 19 heures. Subaka na 6 heures goɗɗum wona juuleede? Konte ɗon 19 heures. Ɓay futu, en ñaamata ñalorma. Ko jamma ñaamete. 19 heures, 20 heures, 21 heures, 22 heures, 23 heures, 0 heure, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures. Ko 6 heures e goɗɗum wona juulde. Jooni, so a fuɗɗike kontude, ko jamma wonɗen juulde tan, na ñalorma subaka. So a fuɗɗike ɗon 7 heures, a ari haa 6 heures, hara ko on to ɓuriri fewndo ɗo? Ko jamma. Aroyay ɗo haa tawa 5 heures e goɗɗum subaka. Ka, 18 heures e goɗɗum futuro. Ɗon kadi haray honto ɓuri? Ko ɗum o wi yuulijul layla. O pooɗayɗa, o wattaɗa, o pooɗayɗa, o wattaɗa. Ko non hitaande woni yaarude. Jalla wa ala o wi'i, ɗum no dogande li ajalin musamman. Dhalikumullah. On wonɗo wadde ɗum ɗo mooɗon woni Allah, rabbukum, joomi mooɗon, lahul mulk, kanko heerani laamu. Walladina, ɓen non, tad'una, ɓe wonɗon rewde, min dunihi, gaanin makko, Abu Jahl e yaaduɓe maɓɓe wona wolaneede kala waɗoowo ɗum. Faame ma yamlikuna, ɓe jeytaaka dow leydi ɗo, ɓe jeytoyta laakara, min qitmirin, ko fotata gurum tamaro. Qitmir, gurum tamaro. Ɗo gurum tamaro ɗen anndi ko ɗiɗi. Tamaro on nden kane ñaametee ɗon dow. Ɗon anndi no woodi hoɓɓitetee koye sirto. Kundirri ndin no mari guru. Ɗon anndi kun kan no ɗon. Ko fotata wani ɓe jeytoyta. Hay fus ɓe jeyaa. Ndaare ka joomi men haaɗini fanɗingol ko ɓe gaynta kon. O wi, "In tad'uhum", si on noddii ɓe, faame, "la yasma'u", hay ɓe nanata, "du'aakum", toraare mooɗon nde. Ko wonɗon, goɗɗo ɗayta haa ara tawa maayuɗo surra, wi'a yo huntan mo haaju. Anndi o ko addaaɗo ɗo. Ko an waawi arde ɗo yaha. Ko an huntanta o haaju. Ko ɗum si wi'aɗaa ya ar toranoɗaa o hoota. Ari non a wi'i o huntane haaju ka hoɗo. A mari problème ka galle ka hoɗo. Ko jiɓiɗaa. O ɗo arata, yaha toon régulane ɗum. Ɗum ko tanaa, ɗum ko hakkil junnitiiki faamata ɗum. "La yasma'u", ɓe nanata, "du'aakum", noddaandu mooɗon ɗum. "Walaw sami'u", hay si ɓe nani. "Mastajabu lakum", ɓe jaabanta, ɓe jaabinanta on. On anndi ɗo law ko harfu imtina'in limtina'in. Ɓe nanata, hay si ɓe nanay, naafi non ɓe nanata. Naafi dey ɓe nanay. Ɓe nanata. Ka rewa wo ko rewa. Si ɓe naniino kadi, ɓe waata non jaabinande jonna on ko faalaɗon kon, ɓe alaa ɗum. Idan tore jogiiɗo on, wa yawmal qiyamati, ñande darngal kadi, ko ɓe waɗoyta, yakfuruuna, ɓe yeddoyay few, bi shirkikum, ko shirki dayno ɗon e maɓɓe kon kafidon ɓe joomum, ɓe innay ɓe nelaano on, kamɓe ɓe anndaa fii ɗum, ɓe alaa haaju e ɗum, jooni ko onon anndi ko naadi on e ɗum. Ɗo non si neɗɗo yeddaniima ko halduɗon yeeso ka haldaa ɗon. Eh? Ko tanaa moolanaaɗo ɗon, ko tanaa moolanaaɗo ɗon. Anndi si neɗɗo a haldii ɗo e goɗɗo, o yawtinte frontière. A baggitike e leydi, a ari haa ɗo. On yiidi, o faamini, on haldaano ɗum, o yeddaniima ɗum ɗon. Ɗo. Mi anndaa so o faamini. Jokkaa ɗo goɗɗo, inna miɗo yaade ka leydi ton, mi faamaa fii ton, mi anndaa so a wallitoto lan, akhi, no mi, ton ɓe ni no mettinaata. Ay, alaa muskil. So a arii faamondiren, ƴetto numéro ɗo. Taare wallindira no feƴƴira. Baggitoɗaa ɗo, ƴettaa saako fof, ara haa tippoɗaa ka ɗon. O etoo kadi haa noddaa haa o nooto yiiɗo. Inna mi ari so konno to, inna hon. Ko yewtunoɗen kon ka téléphone. Téléphone hon. Kaana onon mi darta numéro. Kaana onon mi wonno noddude gila mi fokkiti Dakar haa ɗo. Mi anndaa, ndaar numéro. Sona tawa ko kanko men, ko min de. Na onon mi wonno wiide si mi ari mi feƴƴina on, on feƴƴinay lan. Kere min ko mi feƴƴino yimɓe ɗo sifo. Min ko Dakar mi woni yaa. Ah. Yo haawi ke ɗon ngal day. Ndaara mille ko an akhi, ino numéro on. En jewti haa nanen ɗo sakkitiɗaa décroché, wiɗaa ɗa habbi lan. Mi wolaal ɗum. Mi anndaa e fii ɗum. Et puis min mi alaa tan ɗum sa. So yehi acciima. Billahi amin sayi. Ɗo le ni seɗen no rectifié o. Ɗa waawi ƴettitude gongal yiltoya, ƴettitoya feere. Si ɗum ɗo tawi ko laakara waddoy ɗum ɗum, fii ko halduno ɗon fii ton. Artata ko gaa, moƴƴintinta ko ton. Perdi ɗin haray no fanɗi? Haray ɗi fanɗa. Idan, wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Joomi men wi'i, "Wala yunabbi'uka mislu khabir." Waawataama humpitude feƴƴay ɗiɗi. ɓuri humpitiiɗo no feƴƴiroyta non. Gaa on ko min anndi no gaa feƴƴirta. Ko nii feƴƴiroyta goy. Ko nii feƴƴiroyta goy, laaɓanii on goy. So on alaa hakkil, so on aroy ko nii feƴƴirta goy. Mo jaɓaali ɗoo haa ɗum feƴƴiroyni on, a tawi won. Ko nii le feƴƴiroyta. Faami ke? Tañini ko ɗo woni rubu on ka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.